Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo nde tagoore, moƴƴini haa moƴƴi, tawi ella heɓataa ko yiitataake. Tagoore nden fow, o waɗiri no haani waɗirde non, o arsiki ɗum kadi ko ɗum hatonjini kon. O moƴƴini, tawi ella waɗa alaa. O okkori, tawi hay huunde faɗaa. En yetti oo ɗoo taguɗo ɓiɓɓe Aadama ɓen hakkunde gorko e suddiiɗo. Itti neɗɗo on e toɓɓere maniyu, moƴƴini mo haa o moƴƴi, haa o wondi neɗɗo, ngaynoowo piiji ɗin yoga. En yetti o, en jarnii mo, hiɗen weltanii mo, sabu moƴƴere makko nden e neemaaji makko ɗin e teddungal ko teddini en kon. Ɗi neemaaji makko ɗi o neemini en, ɗi limtataako. Alaa kadi hatti. Ko ɗi haanaa jaɓɓoreede, ko jarnugol mo, weltanoo mo, yetta mo, anndita ko kanko waɗi. Hara dullaali, hara jonnitaali kadi neemaaji ɗin mo neeminaa. En yettii mo, en torii mo yo longin en konnguɗi ɗi welayɗi mo, ɗi o yettirtee ɗin. Yettiren mo ɗin konnguɗi, o jaɓana en kadi. Nden torii mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o mo o neli fii yurmeende. Ɓurɗo tagoore nden fow waawugol jonnutugol jon haqqee, haqqee muuɗum. Ɓurɗo waawde wondude e ɓeynguure muuɗum ka nder suudu. Ɓurɗo teddungal ɓuri kadi yankinaade. Ɓurɗo gomɗinde ko Alla cippini e hoore mum kon. Almaami meɗen on, mo yamiraɗen yo en ñentin, iwtiren ɓaawo mum on, ɗum ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, yo Alla juulu e o. Yo Alla ɓeydan mo teddungal e yurmeende. Yo Alla juulu e sahaabaaɓe darinooɓe walliti o, fii no ka diina ñiiɓira, ka heɓa doole. Yeeyunooɓe wonkiiji mum e jawle muuɗum, acciti ɓeynguure muuɗum e ɓuttuuji muuɗum, ngari waɗi jihaadi, noddi faade e ka diina ɗo, noddiri konnguɗi muuɗum e golleeji muuɗum, haa ka diina hewti e nder aduna on fuu. Yo Alla juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon, haa ñande darngal ngal dari, Alla taw hara hiɗen tawa e ɓen. Aamiin. Haray si ɗum ɗon feƴƴii, en weltanike mawɓe ɓen ka misiide ɗo, ɓurde almaamiiɓe haa e conseillerɓe haa e mawɓe gori ɗin ɗo, en weltanike ɓe, en jarnii ɓe, ɓe newnugol ngal tummbondiral lislaamuyankowal waɗa ka maɓɓe ɗo. En weltanike fewjooɓe ɓen fow ɗo ka diina o, ka dawla o e o nde nokkuure ɗo, sabu ko ɓay ɓe newni si tummbondirɗen ɗo, si naa ɗum hay sen tummbondirayno kono wonaa ɗo. En weltanike sukaaɓe ɓen ka nokkuure ɗo, e sonnaaɓe ɓen ɗo fow, wakkilaare ko ɓe wakkili ɗo fii wurnutugol ka diina. Yo en weltanii karamokooɓe wonɓe ɗo ɓen, huɓɓuɓe duɗe Alqur'aan, fayɓe no jannga, no hunjoo. Mawɓe kadi no ara, no ɓeyditoo. Sonnaaɓe hino janngine, no faama. Waajuuji no waɗeede. Yo en weltanii ɓe karamokooɓe, yen tori Alla, yo Alla fowdu balɗe maɓɓe ɗen, yo Alla ɓeydan ɓe cemmbe e doole e polgal. En weltanike kala seeniiɓe ɗo fow, iwɓe ka woɗɗi, iwɓe ka ɓadii, duhiiɓe e suddiiɓe fow, sewɓe e mawɓe, ɓay en ɗo fof ko addi en, ko ɗaɓɓere moƴƴere, yo Alla okkor en moƴƴere nden. Ko arɗen ɗo ko ɗaɓɓugol faamugol Lislaamu, yo Alla faamin en Lislaamu on, arsika en kadi gollitirgol. Ko arɗen ɗo ko ɗaɓɓugol aljanna, yo Alla okkor en aljanna on. Ko arɗen ɗo ko fii wota en naatu yiite, Alla ta en naatu yiite. Yo Alla okkor en neweende, yo Alla okkor en ɓuttu, yo Alla okkor en timmoode moƴƴere, yo Alla naadu en aljanna. Alla waɗu ngal tummbondiral ɗo sabu bakkaatuuji men ɗin fof ɗi yaafee, kesi woo, kiɗɗi woo, njanɗuɗi e fanɗuɗi, ɗi annduɗen ɗi en anndaa fow. Torike Alla yo Alla faamin en diina kan, arsika en kadi wawgol gollitirgol. Haray Si ɗum feƴƴi, ko toɓɓere nde ɓe makani en ɗo nden, ɓe haanuɗen yewtude ɗo fii muɗum, yewtaande fii muɗum nokkeeli buy. Kono haa jooni ŋappuru no woodi. Ɗum woni haqqeeji wonooji hakkunde njombindirɓe ɗiɗo, resondirɓe ɗiɗo, hakkunde aaden e ɓeyngu mum, hakkunde sonnaajo e moodi mum. Ɗin haqqeeji wonɗi hakkunde maɓɓe, ma'ana mum, mo bee ko honno haani jogorde oya? Mo bee ko honɗum haani waɗande oya? Mo bee ko honɗum haani henndaade e junngo oya? Mo bee ko honɗum haani ƴantugol oya? Ko honno ɓe wondirta ka suudu maɓɓe, tawa Allah no weltanii ɓe, tawa no ɓutti, tawa ko jam woni ton, ponso pansa alaa ton, sonko e duko e ŋermindiro alaa ton, siiɓondiro e ñaawooje alaa ton? Honno ɓe gerta haa ɗum waɗa? Ɗum waɗi wo si tawii ɓe rewii laawol ngol Allah wi'i ngol, ngol Allah wallini ngol. Tawi Allah, ɓay ko kanko tagi en, waɗi e meɗen ko o waɗi kon, ko kanko anndi ko honno waaweteten ñawndireede. Himo waɗi e men goɗɗum ko wi'etee faale, yiɗugol. Himo waɗi e men kadi goɗɗum ko wi'etee añugol. Min ɗum welataa lan, min ɗum no welammi. Hakkunde faaleeji ɗin, wonde no ara luutondirgol, tawa an ko ko faalaɗaa, wonaa ɗum ɓeyngu maa faalaa. Yaho yahaa kadi tawa ko ɓeyngu maa faalaa kon, wonaa ɗum an faalaɗaa. Wonde no wona tawa on fow ko faalaɗon kon, naa ɗum Allah faalaa. Maaɗa naa ɗum Nelaaɗo faalaa, sallallahu alayhi wa sallam. Jooni non, gooto kala no yiɗi ɓuttu ka mum. Gooto kala no yiɗi hara ka muɗum ko jam woni ton, ko ɓuttu woni ton. E wonaa tanaaji e albala'uuji e sonko e duko e ñaawre ñande wo ñande. Fii no ɗum wonirta non, ɓay ɗum ɗon ko huunde jibilli, tabi'i, ko non neɗɗo on tagiraa. Ko ɓe haray moƴƴere nden sago mum ko kañum tun henndotoo. Hay si goɗɗo heɓay, kono ko kañum ɓurata. Winndooɓe joomiraaɓe haqqillaaji juutuɗi, yanngoduɓe e aduna, gerdi e dewle haa ma yi'i dewle no gerdi e muɗum haa hiɓe winndi ɓorde e attinooɓe haa e wonɓe fewndo ɗo. Julɓe e ɓe wonaa julɓe en fof no winndi ko honto gorko on e ɓeyngu muɗum rewata haa galle maɓɓe ɗen ɓutta. Mo bee winndiri no faamiri non, fodde no jarribori non, e no yiiri non, e no tanginori ko nii, e woni ko martirta. Kono tawaama ko martinta o ko si tawii ko ko Allah cippinno e Nelaaɗo kon gollitiraa. E sahaabaaɓe hanki, so a yiino, so a yehi haa Allah mantiiɓe, wi'i, "Mi ɓee ɗo, mi weltanike ɓe," radiyallahu anhu. Allah wi'i, "Mi weltanike ɓe fes." Ɗum ko garaade molanaaɗo. Mo yowi on no garaade, haray tigi tigi on, haray ko ɗon hatti. Ko ɗon hatti, ɗon woni admiral. Garaade sakkitiiɗo on, ko Allah weltanagol ma. Sabu na Allah weltantaako ma, haa gayna kadi o yilto inna, "A'a, en haɓi." Ko waɗi nde mo weltano ma, haray mo anndi hannde kadi ko waɗoyta yeeso ton ko fof ko ko welata mo. Sinaa ɗum, hay so a waɗi hannde ko welata mo, ɓay mo anndi janngo a waɗay ko mettata mo, o weltantaako ma. Ko ɗum kala wiiɗo sahaabaaɓe ɓen ɓaawo Nelaaɗo ɓe yiltitino, ɓe wonti heeferɓe, o anndaa ko geri, o anndaa ko wowli. Awa anndaa, awa Allah jaka anndaa ko aroyta kon. Yoo, ko honno o wi'rata o weltanike ɓe? Himo anndi ɓe yaltoyay diina. Haray feewaali. Idan, ko honɗum waɗi haa Allah wi'i weltanike ɓe? No woodi ko ɓe waɗi piiji, ko tawata no sattani enen seeɗa. Honɗum woni ɗum? gomɗingol hooloo ko Allah e Nelaaɗo woni e yewtude kon, ko ɓe woni e yamirde kon. Tawa sikke alaa, eɓɓa itta alaa. Ko ɗum mankani en enen buy e meɗen, ko ɗum hari haajuuji men buy feewa. Goɗɗo e meɗen yeette, a, ɗum ɗo no ka Alqur'aana, Allah no yamiri ɗum ɗo, inna, haa, ko goonga. Kono, haray fewndo ɗo on tawa, ɗum ɗo welaa fii waɗugol. Maa ɗum inna mo adda hadis selluɗo, o no ka Sahih Bukhari, maa no ka Sahih Muslim. O inna, a, tigi on, ii, hay si ko ɗum. Kono, tigi on, fewndo ɗo on, menen bolonda amen fof anndaa ɗum. Menen leydi amen ndin kori anndaa ɗum. Ndaare sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, kamɓe ko honno ɓe wa'unoo? Ko huunde nden welayno on tigi wo. Ko intérêt makko wonno e mum wo. Si tawii o yeetaama wonde awa Nelaaɗo harminii ɗum ɗo, haɗii ɗum ɗo, maa aaya Qur'aana cippike hanki, maa hecci hanki, wonde ɗum ɗo wattaake. Wonaa yo wi'u dey awa ko haa mi hewtitoya ka suudu. Ko ɗon e ɗon o accata. Ndaare ka harmingol beere, no jeyano e ko ɓuraynoo ɓe welde kon e ko yaretee kon beere. No ɓurani ɓe hay ndiyam. Tawi jilli e ƴiiƴam ɗan wontii tagudi. Ɓay point final on arii fii harmingol beere nden, fa hal antum muntahuuna? Aaya on janngaama, mo bee ko ɗon inni. Aaya on ka ga juulirde cippi tawi Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo janngani ɓe ɗon, ko ɗon mo bee hawti kisal rewri ɗon, dogi haa hewtoyi ka suudu muuɗum, yahani luuluuru mum beere ndu mankunoo ndun, ndu tawata hara ndun ɗon no mankanoo ka junngo memataa, ka paykon hewtataa. Ƴettoyi ndu, ronndii ndu, addi haa ka laawol, fusi ndu ɗon. Naa wi'ugol ko haa mi miijitoo, maa haa ɗum no metti, accude ɗum ko seeɗa seeɗa accirtee, ko ɗon e ɗon nde wootere. Ndaaree sonnaaɓe ɓen, no Aisha fillori non, o wi'i, ha, emba ɓee sonnaaɓe ferɓe, sonnaaɓe Qurayshankooɓe ɓee, ko sonnaaɓe tedduɓe, jogiiɓe ɓural e teddungal. O wi'i, kono mi yi'aali ɓurɓe yawde jogitagol ko Allah yamiri waɗa, ɗoftoo Allah, ɗon e ɗon, hara naa wi'ugol ko haa nden hewti ɓee sonnaaɓe taa kamɓe Madiina. O wi'i nde Allah cippinno, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayn." Nde oo ɗoo aaya cippi, o wi'i, "Amadat kullu wahidatin minhunna ila martiha." Mart kisa'un ghalizun yuktasa biha. Fashaqqathu faghtamarat bihi aw fa'tajarat bihi. Fa asbahna yusallina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mu'tajirat ka'anna ala ru'usihinna al-ghirban. O wi'i nde oo ɗoo aaya cippi, sonnaaɓe ɓen jannganaa ɗum, ɓay aaya on cippike, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yeetike ɗum sahaabaaɓe ɓen ka juulirde, battane julde, gooto kala immi yahi hewtoyi ka suudu muuɗum, no qissa goo ardi non, maa ɗum filla e goo no ardi non, gooto kala yahi janngani aaya on ɓeyngu mum, e ɓiɓɓe mum ɓen, e banndiraaɓe mum ɓen, e yumma muuɗum, e kala sonnaaɓe wonɓe ka nder suudu mum, tawa konngol makko no hewta ɓe. Nde ɓe jannganaa ɗum ɗon e ɗon, gooto kala immi. O aaya on ko wi'i Nelaaɗo yeeto sonnaaɓe maa ɓen, e ɓiɓɓe maa rewɓe ɓen, e rewɓe juulɓe ɓen, yeeto ɓe, yo ɓe kippin e hoore maɓɓe jilbaabuuji maɓɓe ɗin, dolokkaaji maɓɓe juutuɗi ɗin, yo ɓe kippin ɗum e maɓɓe, ɓe buumitoo. Ko ɗum ɗoo waɗata haa ɓe anndee ko ɓee ko rewɓe julɓe nii, ko rewɓe rentiiɓe nii, ko hiwɓe hoore mum, wonaa yeeyooɓe hoore mum nii, wonaa rewɓe yooloyaala. Hara goɗɗo lorraali ɓe, siiƴugol ɓe, ɓaaƴa ɓe, e on no wiyetee mbellooɓe. Nde ɗum o aaya ɗoo ari, gooto kala e sahaaba ɓen dogi ka suudu muuɗum, yeetoyi e sonnaaɓe wonɓe ka suudu mum ɓen, Aisha wi gooto kala ko ɗon e ɗon dogi kisan yananoyi e wudere muɗum. Si tawi wudere nden no yaaji, no njanɗi, seeka nde pecce ɗiɗi, ƴetta witto goo, ko ɗum ɗon hawrata tiggaare, tiggoo buumo. Ɓe fof ɓe watti, ɓe ari ɓe juula ɓaawo Nelaaɗo, e on wagutu heeduɗo ɗon, tawi ɓe fof maɓɓe ɓe lanni buumaade, no ɓawli, so a ndaari ton a sikkay ko ɗi colli kaakaaji ɓaleeji kir, a sikkay ko ɗin jooɗii ton. Ɓee ɗo ko ɗon e ɗon. Amma enen, hiɗen jogii problème ko waɗi, hiɗen arde, hiɗen waajeede, hiɗen janngude, hiɗen yiide, kono ko gollitirgol ngol ko seeɗa seeɗa, no neeɓi haa. Ko ɗum waɗi ñaawooje ɗen ɗe alaa e waɗde batte e meɗen heña, wano ɗe waɗirnoo batte e sahaaba ɓen ko ɗo ɓurduɗen. Ko gomɗingol hooloo ngol, ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki no mahen jihaadi. Mo waraama ton, haray si tawii wonaa wonnooɗo e dogude hewtoya wara, ko wonɗo e wartindirde e heeferɓe, himo fewti ɓe, himo etaade ɓe ko mari feere kon haa ɓe attike ɓe warii mo, haray ko aljanna o fokkiti. Ɗon e ɗon. Wonaa wiigol awa haa mi miijito, haa mi ndaara ko mi acca ka ɓeynguure, haa paykoyankoy no fanɗi taw koye njanɗaali, awa paykoyankoy no yahi koye addana Allah taw goɗɗum mi naftoraali, yo mi accu ɗum ɗumanno taw seeɗa. Fii kala ko yeeyugol wonki, kono ko ɗon wonti hawto kisan o yaha. Ndaare wano Hanzala al-Ghasil, himo njombi, himo watti ɓeyngu makko e suudu jemma. Hoore subaka o ƴetti ndiyan, o naɓi ka hurgo, himo lootaade. O nan ɗon no ewne, awa mahen ka jihaadi, awa fokkitaama do, awa fokkitaama. O tawi immagol ɗon yilto, yaha lootagol haa gayna, yaha wayno ɓeyngu makko, o wi, gasso waɗi ɗum, haray ɓe accii mo. Ko ɗon o ɓorni conci makko ɗin, hay o lootaaki. O tufiri ɗon hurgo ngon, o rewi ɗon. Ɓeyngu makko anndaali, habbi haa ronki, yahoy, tawi ko miran ndiyan tun jooɗii ɗo. O yahoy, o haɓoy haa o wara e muɗum. Nelaaɗo wi'i, mi, o neɗɗo mooɗon ɗo, Hanzala, mi anndaa alhaali makko. Sabu na mi malaika ɓen no wengi mo ka hoore hakkunde asama e leydi, himo lootee ton. Ɓe lanndo ɓeyngu makko, ɓeyngu makko winni o yaadu e janaaba, ɓe inni e yowa kono. Enen hannde wolte, a fi sabilillah, awa, ka waɗe wakkil ɗen, waɗe ɗum ɗo, ɗum ɗo, mo bee ndaara oya. Mo bee happa, awa, si woni ɗo yontere hannde, on tigi yo ndaaro ɗo e yontere hannde, yo miijito. Ko ɗo woni ko senndi kon. Arten ka mawdu meɗen ko, ɗum ɗo ko naɗɗugol, ko hollugol wonde so a yi'i problème ji no ɗuuɗi ka galleeji meɗen, ko méthode Alqur'aana on e sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ko ɗum manki nder ton. Kala galle e mahaaki e hoore deftere Allah nden, e hoore sunna Nelaaɗo on, wallahi haqqeeji ɗin ɗi yeeboto ɗon. Ka haqqeeji yeebi o, sonko waɗay. Si on tigi ronki hendaade haqqe mum on hannde, janngo o hendaaki, faɗɗi janngo o hendaaki. Si tawi ko gorko, ɗum kan faabo waɗay kisan, ɓay kanko ɓuri jogaade doole. Ɗum ko sonnaajo on, kanka no woodi laawol goo ngo o rewoyata, awa, muraan nu yaw yaayna, min alaa e faamondirde nani. Oo ɗo mbiimi ƴetti mo, min alaa e faamondirde. O, mi anndaa ko, o, sonko waɗay kisan, ko no waɗi ko haqqe woni hettaaki. Idan, galleeji men ɗin etoɗen, ɗi maho e hoore deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, ko ɗum waɗata kulol Allah ngol, si tawi ko ɗon waɗay haa jonnita, gorko on jonnita ɓeyngu makko, haqqeeji ɓeyngu makko ɗin, hay si tawi kanko ɗum welataa mo ka ɓernde. Hara debbo on welataa mo. Maa debbo on ɗoftaaki. Maa debbo on no woni hunnduko. Maa debbo on labiraaka non. Ko oɗa ɓuri beɗɗude, ko oɗa ɓuri labeede, ko oɗa ɓuri ɗumanade. Kono ɓay himo anndi ko kanko addi oo ɗoo. Ko e konngol makko o jooɗii. Ko kanko dumbi mo ɗon. O heɓiroytaa nokku goo sinaa e juuɗe makko ɗon. Himo anndi Allah lannditoyto mo si o waɗaali, o waɗira sabu ɗum inna. Ko ade woni waɗi ɗum ɗoo ko sabu Allah. Wal aksu bil aks, ko non kadi debbo. No waawi hara moodi makko welataa mo. Ɗuuɗaa nafa. Hino fiddi, no ñaaɗi, no ñanngi, no metti wondude. Kono himo anndi, si o jonnitaali moodi makko haqqeeji ɗin, Haray na hakkunde maɓɓe wonoyta ñande darngal. Ko hakkunde makko e Allah, yamirɗo mo yo jonnuto haqqeeji ɗin on ko ɗon wonata. Sabu hulgol ɗum waɗa haa o jonnita haqqeeji ɗin. Ñande goo yimɓe feƴƴinooɓe hakkunde goɗɗo e ɓeyngu muɗum, tawi imo waɗi ɓeyngu makko ko metti. O ƴanti ɓeyngu makko haqqeeji, ɓeyngu makko jonni mo. O jali, o inni, "A jonni lan le ɗo?" O wi'i, "Anndi non ko sabu hombo mi jonnirma ka? Hakkunde men tunnu. Ha, neeɓayno a henndaaki haqqe e juuɗe an, ɓay hiɗa anndi no waɗa." O wi'i, "Kono o wonɗo dow ga, wiiɗo yo mi jonne, mi suusataa on ronkude ma jonnude, ɓay haray ko min e makko waddoyta haray yawmal qiyama." O wi'i, "Emba mi yetti o mo waɗirɗa sabu muɗum." Gorko on wi'i ɗum, "Emba mi yetti o mo waɗirɗa ɗum sabu muɗum, ɓay mi anndi ko enen ɗo tun hakkunde men ɗo tunnu, haray no muraadu no ton." Idan, resondirgol ngol, yani dewgal ngal ka l'islam, l'islam artawi njombindirgol no woodi e nooneeji. L'islamu ari, redresi ɗum, moƴƴintinni ɗum haa ɗum laba. Tawi kadi satta, metta fi protocole ji ɗuuɗa e muɗum. Alaa ƴawa cippo, alaa guru gara. Ko honɗum ko ya, sa yii jiwo mo faalaɗa on, ko ya yaha yiya mawɓe makko ɓen, inna o jiwo mon ɗo, miɗo faala yon okkan o dewgal sunna e farilla. Ɓe inna min okkiima. Ɓe inna mi jaɓi, mi weltike. Seede muɗum, hino ɗo tege makko on haa sabakaari. Ɓe inna awa. Jooni ko honɓe seedoto ɗo? Awa kaari ko seede, kaari ko seede. Awa almaami bismillah, waɗane en ɗon du'a. E waɗa du'a. Lan, no waawi tawa ƴetta 5 minutes. Tawa dewgal selli hakkunde on gorko ɗon e on suddiiɗo ɗon. Ka l'islam, c'est très simple. No weeɓi haa feƴƴiti. Alaa himbiri giigiire wo. Kala ko yiɗon ton waɗaama guru goraare, anndu ko enen faggitani ɗum hoore mum. Wonaa Allah yamiri ɗum few. Ka sonji ɗen wo, anndu aada wi tawaama nder ton. Ko ɗum waɗi a taway, ɓee to no ɓe getta non e ɓee ɗa no ɓe getta non, aranaa gooto. Si ko diina, ko watte ɗo kon, sa yahi Makka ko ɗum tawata no waɗe. Sa yahi Chine ko ɗum tawata no waɗe. Sa yahi Amérique ko ɗum tawata no waɗe. Ko waɗi fof ko bindol gootol ko ɗon e woni e ko tuugini, ko lampu gooto no yonnaade. Kono jooni tun aadaaji, woni tawi tawi, woni faale, woni mbeleeɗe, ko welata ɓeeɗa ko naa ɗum welata ɓeeɗa. Ko ɓeeɗa tawi ko naa ɗum ɓeeɗa tawi, ko ɗum waɗi piiji ɗin ara ɗi serta. Allah non no rerɗini wonde ko yo njombindire. Ɓay kan faale ko Allah waɗi kon e gorko fii debbo, e ko o waɗi kon ka debbo fii gorko, on faale ɗon waawataa ko mulaade. A juulataa on faale ɗon lanna ka ɓanndu ma. A hoorataa kadi ko hulɗa Allah o, ko wonɗa ustaasu o, ko liimaanu on juuti o, on ɗon faale heddoto ko bee o itto, o itte. Imma o ittiree ka dagori, si wonaa ɗum ka sakkitorte ɗon ka ka harmi. Ɗum ko huunde, shay'un jibilli, ko gariza, ko Allah aawi ɗum e goɗɗo, gorko on, bee imo faala sonnaajo, mo hatonjini sonnaajo, o ittay faale makko e sonnaajo. Ko ɗum waɗi yo walle haa o heɓa haraka ka dagi. Yonaa ɗum, ko ka harmi ton woni e yaade jooni. Ko non kadi sonnaajo on no faala gorko. On maylu ɗon, o jibinte wona seeɗa tun anndaaki tan. Ko waɗi o jibini jooni na ko hombo jombete, wina ko ɓeeɗan jombatanmi. Haray ko waawal laɓɓinde tan. Ɓeeɗan jombatanmi, ɓeeɗan jombataa yam. Kono annditaa huunde nden ko, yani ko huunde jibilli, tabi'i. A waawataa kalde ɗum ɗon. Jooni non, l'Islamu waɗi ko laawol hongol rewete haa ɗum heɓoo, hara kadi nafoore no woodi, hara teddungal no woodi, hara ɓiɗɗo on no hitti. Ko hittini ɓiɗɗo wo ko si dewgal attike mo. Yani ko teddungal mooɗon, awa hara e bimbi, hara mi Alla jaɓi e 9 heures, min etto hara 9 heures, hara en tongaaki ɗon, hara miɗen yiɗi on fof yon tawe ɗon, yon seeno. Alhaji kaari en, Oustaz kaari en, Docteur kaari en, Ceerno kaari en, hara miɗen faala on fof yon tawe ɗo, denna bo on feññingol innere, hara ko teddungal jama on fof, gorol e dewol. Ko si tawi dewgal attino si o heɓi dey. Ɗum ko ni o heɓori tawi dewgal he attaaki. O wiyete ene, o jiwo kaari en on de. O no nandani mi, o yeeso ngo rawniti dey. Taw si o fiɗaaka. Nde wootere tun inno e, ha, on ko reedujo. Hannde kadi lanndataake tefata kono. O heɓiino. Ha, on heɓi reyno ni. Gooto moɓɓata ɗon yimɓe. Ko on tigi hertata o. O moɓɓata ɗon e almaami ɓen, awa sende non, awa almaami ɓen ka julde. Hara jooni, mi tan on heɓuno fattu, haray bimbi, haray ko en dennugol. Alaa ton haray. Haray ko, o jiwo mon kon, o huɗaaɗo ko, o heɓiriino ɗo ni. Kono, ko ni feƴƴirta, antaake fii denna bo, anta a watan fii denna bo no wowle. Idan haray, Lislaamu no rerɗini wonde marɓe feere njombugol ɓen yo ɓe njombu tentini ka sukaaɓe. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Wono yo dental sukaaɓe. Kala marɗo mon feere njombugol, yo njombu. Feere nden, ko tawa on tigi no mari dépense, no mari ka suddiɗo on hoɗa. Himo waawi mo holtinde, himo waawi mo ñawndude si tawi e nawni. Himo waawi dankaade, himo waawi kadi dankaade ka danki. Si tawi himo waawi dankaade e ñaamete e yarnugol e ñammi e ñawndugol, himo waawi dankaade ka danki, haray ko ɗum woni ba'a on, haray o heɓi taaga, haray ko yo njombu. Taw habboyna ko be o heɓoya villa, ma ko tuma o iwti Amérique, ma ha o yaha taw Angola, ma o uddita magasin, ma o waɗa import export, o yaha Chine, o arta, o ƴawra ɗo joldira to. O annda si ɗum heɓoyto. Yo njombu heña. Yalla maaki sabu ko ɗum ɗon hippata gite on tigi ɗen, ko ɗum reenata kadi farji makko hara o yahanaali ko harmi kon. O maaki, "Tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mubahin bikumul umama aw mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Yombe rewɓe yiɗooɓe moodi mum foti. Tawa kadi ko jiidotooɓe. Sabu ko ono mi mantorta e hoore moftaali ɗin yawmal qiyama. Allah wi'i en ka deftere makko, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba." Njombe sonnaaɓe laaɓanɓe on. Sonnaaɓe laaɓanɓe on, daganiiɓe on. Si on mari feere, fuɗɗo e ɗiɗo. Waɗon ɗiɗo nde wootere kisan. Si feere nden no yaaji ɓuri ɗi, yonti waɗu tato. Si no yaaji ɓuri ɗum kadi, yo waɗu nayo. Si mo anndi o nunɗata hakkunde maɓɓe, o fotinta hakkunde maɓɓe, yo haaɗu e gooto taw. Fii ƴettere nden, yamirgol yo en ƴettu ɗum no ɗuuɗi ka Alqur'aana moƴƴi. Jooni non ko hombo haanɗaa ƴettude an gorko on? Fuɗɗagol taw moƴƴingol suudu mum ndun, fuɗɗagol ɗaɓɓugol ɓiɓɓe moƴƴuɓe, ko yaa suɓano ɓe awdi moƴƴiri. Sabu na ko heewi kon, ko moƴƴi ko e nder ko moƴƴi yaltata. Ko boni kadi ko e ko boni yaltata. Wonde non no yiltondira, ko boni no yalta e ko nder ko moƴƴi, ko moƴƴi no yalta nder ko boni. Kono ɗuuɗa. In yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Kono ko woni règle on ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko boni kon, ɗum ko ko boni jibinta. Ko moƴƴi kon kadi ko ko moƴƴi jibinta. Idan yo on tigi suɓano mo, taho neene moƴƴo. Ko ɗum goɗɗo, arabijo neɗɗo e mawɓe fulawa, hino mantano ɓiɓɓe mum ɓen, no holla neemaaji ko o neemini ɓiɓɓe makko ɓen. O wi, "Moƴƴere an attiinde nde mi waɗani on nden nde tawata, hiyon foti mi e jarnude, mi suɓani on neene moƴƴo rentiiɗo." Tawi naani o moltori, o yahi, o heɓiroyi on. O wi ɗum ɗon, yette Allah moƴƴi. Yo mari neene, yonɗo ko wi'e, hiɗon mari baaba. Fii ɗum ɗon, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no orienti en, no holli en ko honno on tigi ɗaɓɓirta debbo, e haanɗo jombeede on. Laaɗo maaki, "Tunkahul mar'atu li arba'in, li maliha, wa li jamaliha, wa li hasabiha, wa li diniha, fadfar bi dhati dini taribat yadaka." Laaɗo maaki, debbo no jombire sabu piiji nayi. Si tawi gootel e ɗin piiji nayi no e makko, ko heewi ko mo sontata. O wi li maliha, sabu jawdi makko ni. Si tawi debbo on no mari, ma mawɓe makko ɓen no mari, ko heewi ko mo sontata. Na to ɓiɓɓe patron ɓe ɓen, hay sino wawi a buubuuru, kono jombe tan. Sagatari goo inna, si mi jombi ɓiɗɗo maɓɓe, ɓe walla mi heɓa visa mi yaha Amérique. Ma ɓe udditana magasin Madina. Iya, jomboya ɗon. Ko tama o wari yimɓe ɓen fayde. Hay si heɓoytaako. Kono sino tanƴina, on tigi wakkiloto. Ala daɗe ngal tanƴinoreede. Ɗum no waɗa on jombe. Wali jamali ha ma sabu ngari makko kin. Woɓɓe kadi ko ɗaɓɓata ko debbo labaaɗo, hara no rawni, no foti darnde, no feppiti, no moori kinal, no juuti sukundu, no waɗiri ni, no waɗitiri ni. Ko heewi kon kadi rewɓe labaaɓe ɓe, ɓe heewa sontude sina hara ɓe yeeyi hoore maɓɓe. Si ɓe waɗi hoore maɓɓe noon marchandise hendiɗo o, e huutoray, ɗum kadi no labbe luttita noon. Meɗen marno jiwo telen ka amen. Ɓurɗo labeede e Pullo Fuuta. Piiraaɗo misal, mi wiya ɗum ko misal. Ƴetta, o yawiti moodi makko, wiya. Tawi no ɓurdi seeɗa ka ŋari. Ŋari makko ki jamfii mo, o sorti e juuɗe on ɗon gorko few. O immi, o dogi, o yaari Sierra Leone ɗo taw. O cippiro e aduna ton haa aduna laƴini mo. O dogi, o arti Conakry ɗo. Kono ko mi wi on himo labaa o, mi hewtinaali. Himo rawni sa himo, a wi'ataa ko ɓiɗɗo ɓaleejo. Sukunu makko ɗum no wayi wa sukunu arabe. Himo labaa haa hatti. Kono tawi ɗo o yiiti ministre ji e directeur national e ɗum ɗo e ɗum ɗo fijiri yiltindiri ɗon haa o moɓoy sida haa o heewi tew. O aro ñande go mi yahi mi ndaari mo, Kosa ɗo, e on no wiyete, iwrugol Kosa cippoyo ton ko honno ko Petit Simbaya, Petit Simbaya. Mi tawi on o waali, jiwkoy makko koy ko seeɗa ni lekkun almeeti ɓuri, koy ɓuri lekkun almeeti. Tawi sa yi a wi'ata ko banu Adama waali ɗo. Mi anndi si non on fewndo ko o curbi on maati hari ko men toso koye men janndaali foti. Tawi a suusata nda, tawi ko menen jeyɓe ɓattiiɓe ɓen, si goɗɗo suusa na, wi'e on tigi naata, nan ɓe jaɓata on tigi naata. Ɓe ɗon mo e janno jaati. Tawi waylike wonde ɓiɗɗo Adama few. Wonti ko wayi wa kullu. Alaa ka ndaarta e makko to aɗa suusi ndaarude. Non woni timmoode makko nde, balle seeɗa tawi maayi. Idan ko heewi ko rewɓe, si tawi ɓe labaama, si tawi ɓe waali non, ɓe yeeyaali hoore maɓɓe, ɓe sontata, ngal maaki debbo no jombire sabu ŋari muɗum. O wi tata mun ɗum ko debbo jombirte, wali hasabi haa e sabu dambe makko on. Si tawi debbo on, suudu ka o yalti ɗon ko suudu jogiindu teddungal. Suudu anndiraandu ganndal, anndiraandu laamu. Suudu teddundu, ɗon kadi haray mo bee no faalaa heɓude ɗon. Sa batiki tedduɗo a tedday. Nayaɓun ɗum, Nelaaɗo maaki, sabu diina makko kan. O wi o ɗo non wota fuuto ma. Woɓɓe ko ne ɗaɓɓude, ko debbo jon jawdi. Hara no jogii otowal, voiture personnel, no jogii galle muɗum, taasi hewti petit pila hoy, awa jooɗoto ɗon on tigi annawaare ɗon haa inna e aada yetti Allah. O ɗo ko jombaaɗo. Fanni yo weldi, bisimilla. Ñande ɗo man o wayto ma hey ko, min na andan, a tawa miɗo darde ɗo. Ale, tami to ma ɗo hande kadi. Mo ɓikkoy koy hay si koy yawike ma a susta koye piide. Sa memi no gokko en, awa goɗɗum waɗay non. Awa goɗɗum waɗay non. Ɗon goɗɗum waɗay non, mana a yaltay ɗo jooni. Si tawi a jombimo fi ngari makko kin ko wiɗen kon ɗa, si o ngari ni, si na hara diina no tawa, hara e ngari makko kin na an tun jeydi. A kafida e sukaaɓe huy. Hara imo be koyo ƴettir sengo. Si tawi ko sabu dambe makko nden ƴettirɗamo ko heewi kon, ñande haɓoyɗon o, ɗi ɓe wowlte ɗin, ani si tawi ko ƴettanoɗaa ɗum. Ko ɓe yettuma, "E, ɗum no metti." On kadi na men no watti mo goɗɗo. On hari ko goɗɗo ado o jombude o jiwo men. Ɗum no metti honno? Wona kanko ko enen waɗi ɗum. Ƴettugol jiwo wano on jonna o. Hara a heɓi yawre. Ko metti konnguli ɗi a yejjita haa ñande mayɗa. Amma si ko sabu diina makko kan ƴettirɗamo. Kanko ko o seytini o himo anndi haa ka o hattata. No woodi ka o feƴƴata. Diina waɗay barrage. Si on na diina, on tigi yahay haa hattoya. Hay so ni so yahi yeeso, ɓeyna ko ɗum wowluɗa. E, hari mi wowli, e, awa wowli ko wowlataake. A, hari mi wowli, de jooni awa ɓe accana hakke. A, ko ɗum waɗɗa, ko ɗum gerɗa, ko goɗɗo geraali haa hannde, a, hari mi waɗi ɗum, mi annda. Ko heewi ko. Amma si tawi diina no ton, kulol Allah no ton, on tigi ko haa nokku go o yahata, kono o dartoto ɗon. Diina kan o jaɓata o feƴƴa ɗon. Ko ɗum Nelaaɗo maaki oɗo wota o laawo ma, wota o fuuto ma, sina ɗon haray a perdi. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Khayru nisa'i man idha nadharta ilayha asarratka, wa idha amartaha ata'atka, wa idha ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa fi malika." Laaɗo maaki, sonna ɓen fof ko ɓuri moƴƴude ko sonnaajo mo tawata si a ndaari mo tun a weltoto. Si a ndaari mo, ndarɗe ko ndaarɗaa mo kon e makko weltinte. Naam, ɗo noon naawigol tun jooni, awa, ko si tawi himo ɓorni hoodie ma, himo ɓorni honno wiyete Bamako ma, hino holɓa no kada ka tan no himo waɗi jawe, waɗi seenije, waɗi koɗi noppi, makkiyi, waɗi ɗum ɗo. Naa ɗum ɗon tun neɗɗo foti e weltorande ɓeyngu mum. Naam, ɗum ɗon no tawa. Kono no jeyaa e ko weltinta gorko si tawi ko julɗo kanko kadi haqqan, o yiigol ɓeyngu makko no ɓorni conci Lislaam. O yiigol ɓeyngu makko no waɗa ko moƴƴi, no hoora naafiilo, no jannga Qur'aan, no ne'a ɓiɓɓe needi moƴƴiri. Ɗum no haani weltinde mo. Ko goonga, hara debbo on kadi no foti e cuɗanaade moodi muɗum, e ɗum ko e pinal ko haani waɗde kon. Ndaare Aisha radiyallahu ta'ala anha, kala ko anno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yiɗi, o etto pooɗa ɗum ɗon o adda. Ñande goo o yahuno, o yi'i conci labaaɗi gasaaji wonde rido. Kono tawi deeseji no toon, o wi'i, "Ah, ɗii ɗoo, si mi waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o weltoto." Laaɗo aroyi ka suudu, tawi suudu fof no waɗa ridooji no para haa no laba. Musidɗo ɗo, o waɗi ko watte kon fof. Naam, ɗum ko ani ɗum ɗo holli ko etagol debbo on no haani etaade fii no moodi makko yiɗira mo. Ko rewɓe bus e rewɓe meɗen waawataa waɗde, en aroya e ɗum yeeso talla jam. Kono tawi jaka o falji, o anndaa Nelaaɗo yiɗaa foto. Idan, si tawi a ndaarii mo, a weltoto. Goo. Ɗiɗi, si a yamirii mo, Laaɗo maaki hara si a yamirii mo, o jaɓay. O ɗofto. O naawigol, "Ah, hee, mi gaynantaa on ɗum goy. Onon hiɗon heewi nele. On anndaa fewndo miɗo fokkitta o yeeyugol. Wonaa ɗum fewni fewndo. Min tan, taw on tuggina fewndo fii ɗum. Mi jaɓantaa on no fewndo, minen fokkiti haaju. Ari on nami hunde kadi, waññinan ɗo kafe. Hee, hee, min fokkiti ka haaju." E, a waññande kafe? Awa, jooni waññi, miɗo jooɗi ɗon termos on ɗon, ɗum ɗo, ɗum ɗon ɗon. Aɗo maaki, si o yamirii, si a yamirii mo hara o ɗoftoto. Si a yahi a accii mo, wona a wiya, "Yo, alhamdulillahi rabbil alamina. Kana seyri ndi yahi, haade heddike jooni." Nodda ɓe faala, yaha ka faala, ɓornoo ɗi faala, waɗa ko faala. No woodi, wallahi, sonnaaɓe goo, waɗɓe hijaabu ko ɓe waɗi hijaabu ko moodi maɓɓe. Si ɓe anndi moodi maɓɓe aray ɗon, maa annduɗo ɓe anndi moodi maɓɓe, ɗon ɓe ɓorno haa moƴƴa. Si ɓe wonii ka tawata hiɓe anndi ɗo moodi maɓɓe luuɓataa ɗo, anndi ɗo moodi maɓɓe luuɓataa ɗo, alaa eggoowo ɗon haala ka naɓa ka nokku goo, salla ɓe ɓorno ko ɓe faalaa o. So a yii mo a innata ko o hanki wonnoo to, ko o woni ɗo hannde. Almaaki hara ka yehi accii mo, o reenante hoore makko. O reenay hoore makko. Reenugol debbo hoore muuɗum firtaa tun hara o wattaa zina. Yo taw kadi hara o weeɓitantaa ko worɓe jananɓe ɓe ndaara mo haa ɓe yoodoo. Si tawi woni on tigi fof aray ndaara, aray o jalanay mo o yiwo, o moosanay mo o yiwo, o fijiday mo o yiwo, o waɗanay piiji ɗin fof, o mañerji mo, o gorko mo o yiwo, aray tigi tigi on hay si hewtoyaali tigi tigi on ka hulɓinii ton kono he moodi haray mirin alaa. Mirin alaa si tawi woni, yani yimɓe fof no anndi ɓeyngu ma no fijida e ɓeyngu ma, no jalida e ɓeyngu ma. O ɗum ɓe rewɓe yeeyooɓe, he, wallahul musta'an. Mo yii no jooɗoraa non ton, ndaarindiro ngon, wowlindiro ngon, moosindiral ngon, a taway tigi on, oɗo haray, yani, dakamme tigi tigi on haray kettugol ngol huutaama. Hay si on tigi hendoyke cakkuɗe ɗen, kono haray tigi kettugol ngol huutaama. Idan si tawi sonnaajo hara moodi makko yahi, o reenante hoore makko. O reenani jawdi ma ndin kadi. Nelaaɗo maaki ko oɗo debbo ɓuri moƴƴude e rewɓe ɓen fof. Nelaaɗo maaki aduna on fof, ko woni ka aduna ga ko naftorte, ko ɓuri moƴƴude ko naftorte ka aduna kon ko siba oɗo debbo. Mo heɓi oɗo aray, o heɓi ko ɗaɓɓete kon e aduna. Ɗum welaa heɓude, kono no woodi seeɗa seeɗa, caamatoy. Kono fewndo ɗuuɗa. Ɗum ɗo woni sonnaajo haanaaɗo ƴetteede on. Si tawii ko ɗum nii suɓirɗaa, no gasa ka hawrondira e ko ɗaɓɓaa kon, ka ɓernde ma ɓuttata, tawa jontiti haqqeeji ɗi wowleten jooni yeeso ɗoo ɗin. Si a wii a ndaaray tun no ndaariɗaa o, Mo suɓaali o sannata de, ɓe wi'i mo suɓaali ka jooɗo, o wi'i mo day e ñooge. Mo hojjitike ɓeyngu, o faytoto ɓiɓɓe. Si tawii on tigi ƴettii e suudu ko tawata esiraaɓe makko taarata, ko si ɓe haaynike mo, ɓe ƴettat ɗum an tikkal ngol ɓe aala ka hoore ɗo. Wa mo rufu nangi. Tawa ɓe waɗay mini-jupe hoy. Ɓe peeñay sukundu ndun, ɓe haɓɓira ga, a senndita hakkunde ɓeyngu ma e esiraaɓe ma. Oɗo sa wi'i oɗo yo tiggu ma yo buubu, moodi haray ko an tooñi mo. Ko ɓeyrete hey menen men tawa ɗum. Menen ngal amen fof watta ɗum. Fii ko ɗum wonaadi mo e ngal wahaabiyankoyaagal, ma ngal madrasayaagal. Menen na ɗum men okkirnoo mo. Menen ngal amen fof, men tawra ɗum ngal amen fof. E ɗum no woodi, ha, no woodi ɗo ɓe tawata ɓiɓɓe muɗum no faalaa buumaade, jiwɓe mum no faalaa buumaade, kono ta ɓe wi'a ɗum, sa buumi ka na taga. Raɗo ɓiɓɓe muɗum rewɓe fii ɓen no buumi. Tawa si ɓe heɓiroyno ni, ɓe rattanoo ko ɓe. Si ɓe ardii e sukaaɓe ɗon, no jeena ɓe, ɗum ɗon na problème. Ɓe ɗum ko pinal. Ah, o jiwa, ono fini, ono anndi no haaju yarata. So o yalta ɗo bimbi, so ari kikiɗe mo waawi men soodande saako hummaaro. Honto kun iwi? Wallahi ɗa anndi ka kun iwi ɗon. Jiwɓe faliiɓe saakuuji, pentiri hoore muɗum haa rawni. Mori sukundu, ɓowri sukundu mum haa ɓowri haɓɓiri ɓaawo. Waɗi maquillage e kale e liini, waɗi fof moƴƴintini haa moƴƴi, ƴawi e hoore paɗo joɓii koy, fali saaku mum, hay fus alaa toon si wonaa e honno wiyetee, tintorkum, ndey mo yalta, ko woni ka, ɗuma ko maquillage ɗum, e tintorkum, e peeñoy, ko ɗum woni ka saaku mum. E ko woni an makko ɗum e peɗaali juutuɗi. Nde o yalti ɗo, o yalti ɗo, o naata e birooji, e Monsieur Camara, Monsieur Silla, oɗo e oɗo, ya, ɓe alaa ga, o himo ga, naata, ɓe naata, ɓe watta baafal. O ñalliroya noon, o artoya kiikiɗe, tawa saaku woni no pumpuuru heewi. Soodna ben makko doloki. E o jiwa mo soodani mi o doloki. O ƴettaaka, hiɗa anndi o ƴettaaka. Hiɗa anndi ko ƴettooɓe ko o jogii kon, ko ɓe woni addude ɗum. Ɓaynaaka fonction publique o gollata. Wonaa o jannginoo, wonaa o njulaajo, wonaa hay fus. Marchandise o, ko o mari ko, oɗo wona reweede. Kono ɗum no fof na problème. Tawa si ɓiɗɗo on tiggike, ma o buumike, ko haɓɓitagol naata mo yiite jahannama. A waɗi ko a tawra e men. Minen haa hannde ɗum alaa ga. Minen buumaki. Ya akhi, diina kam wonaa e mooɗon ngari. Subhanallah, e ɓeeɗo honno tawoyta Allah? Ɗum ɗo ko anngal ganndal, yo Allah hokkor en faamugol Lislaam on, faamu selluɗo, o artika e kadi huutorgol. Idan, ɗum ɗo woni sonnaajo haanaaɗo suɓeede on. Piiji ɗin ko ndaɗɗanteeɗi dey. Ko heewi kon piiji ɗin ko yiltotoo ka lasli. O ƴamay yo suɓu ko honto o ƴamata. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Takhayyaru li nutafikum, fa innal irqa dassas." O maaki, "Suɓanee ɓiɓɓe mon ɓe, toɓɓe mon maniiɗe suɓee ka aawo. Awdi mon ndi suɓee ndi ka aawo." O wi'i, "Ɗaɗi ɗin no suuɗii ko ko jokkata." Ɗaɗi tawi tawi on. Tawi tawi on no soomi nder ton, yaltay. A anndataa. Kono tawi on, maamaaji ɗi, maama sorooji ɗi, jokka haa yaltoya ka ɓiɗɗo. Ɗum noon suɓee, o wi'i suɓee ka aawo ton awdi mon ndin, aawon ka tawata fuɗay, hara kadi no kelɗi. O wi'i, "Wala taghurrannakum khadratu dimani." Wota janfo on puɗi fuɗooji ka ley jiddere. Ko goonga no ɓawli, no boobi, no janɗi. Kono lasli alaa. Amma sonnaajo on kadi, kan kadi yo suɓo ko hombo ƴamata mo. Wota o ndaaro tun, ɓay on tigi no jogii kat-katwal. Hee, wonde kat-kat no kettoya dey. Kat-kat ji no rewa ka taraw ɗo, sa anndi ko woni ka nder galle. Ɓen, wallahi a taway no wuli kati. Ko ɓuuɓi kon ko ka oto hatti, kono ka nder galle no wuli kati. Yo on tigi ndaaru gorko hulɗo Allah, Laaɗo maaki, "Iza ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuhu, wa in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid." Si arii ƴamugol ka mooɗon, mo tawata diina mum e jikku mum moƴƴo no yoni, no weltora, okkee mo. So waɗaali ɗum, bone njano waɗay ka leydi. Si tawi ndaarataake diina, ndaarataake jikku, jooni ko ndaarete ene, himo darni, kaa ko e luwaase woni. Mais on himo darni. On to darni, mo darni lambanji ɗa, darni ɗon villa mo, ɓuri mo alaa. Aha, awa, awa, gasi, awa, haray ɗe waawi mo tolnude. Ko honɗum o gollata? Ah, tigi mo jogii magasin ji ɗiɗi Madina ɗo, ko mi anndi ko. E awa, bisimilla, ah, on ɗon, on ɗon madde banque, on ɗon. Bisimilla, haray on ɗon, ndaare ta, on ɗon ta ɗumanno. Ko enne ko, ah, ko honɗum o gollata? Ah, mi sikki ko ustaas ko jannginoowo ka duɗal. E, onon hiɗon hooli ndu muraadu. Hiɗon anndi o jiwo kaarijo, ko ustaasijo okkanoo mo, kono yo anndi no o sortori ɗon. Awa. Ko onon ton to, ko onon anndi. Min non, haray min ɗum ɗo no aaninimmi. Hannde ko ɗo fewndi ɗen. Ko ñaw men on en wowlay. Parce que hannde ko matière on, ko jawdi ndin, ko ɗum wona e reweede. Hannde mo no mari jawdi, ayiiɓe makko yi'ataake. Si mo faala o wonay, ara honɗum yettetoojo. No gerda, o no gerda haray, ko wiyetee ella kon alaa few. Siɗi hara himo yara. Siɗi hara mo few, ɓen, a, ɗum iyo, accay ɗum koy. Aw, accay ɗum, ko fii moƴƴo. Kaari kadi hari ko nii ɗum law. Kono ana hannde o acci, hannde kanko woni sallijo on ka julde maɓɓe ɗo. Ɓe addi ɗin argumentji. Ɓay tun jawdi no woodi. Alaa ka rewata ɗon falla haa ɓe ronka waɗde. Hannde hara wi'en karamokoojo ɓurɗo hooloreede ɗo ka ganndal e ka kulol Allah e ka nafugol yimɓe ɓen, si o alaa hay fus fayda. Si o yaltii ɗo fii jiwo, goɗɗo iwi ɗo Angola mar ton magasinji. Hino jogii otowal ɓuuɓungal jop, no jogii ɗo étage mo daal ɗiɗi. Haray feere ustaas en boni. Ay, memataa mo few. Mawɓe men kañum naa non wawno. Mawɓe men ɓe ndaara e lasɗiiji ɗin taw. Ɓe ndaara diina kam, ɓe ndaara jikku on. Si ɗum ɗon henanii ɓe, ɓe inna yawa, bisimilla, ara ella alaa. Hay si goɗɗum alaa. Hannde, wallahi, no hulɓini ko ɗum waɗi hannde rewɓe men ɓen ka yaaɗa wo, ka yaaɗa a yi'ay ɓe. Hay ka ƴakkooɓe ko ƴakki wo. Hay ka heeferɓe. Ɓe tuggataa tiinde e leydi, ɓe innataa, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Tawa ko wiiɓe Allah ko tato. Tawa ko wiiɓe Allah ko tato. Tawa ko ɓen ɓe jooɗani, hiɓe heɓana. Ɓay tun, hiraande e coƴƴa, no heɓaade hara kilo, ɗum wa teewu no toon ma kilo 2. No hawni, haa eɗen wi'e, rewɓe men ɓen no wayi wano teeren Konaakiri, ko marɗo jawdi wo jeyi. No hersinani en, wallahi, wallahi, ko bonnugol lasliyaagal muɗum. Wonde woni hara ndin jawdi ko haynaandi tun, on tigi yaha nder ton tawa fus alaa. Bi maana jawdi no woodi kono junngo ngon no yoori ken. Jonnataa few. No jogii njaatigiiɓe 30 fayda. Ko ɓen woni e dépense, ta ɓen mo haccitaaka. Ko si o woni o heɓinii mo, o anndi jooni ɗo humike, haala lan ni. Honno o watta? Ko mawɓe ɓen o yahata ka soodi seeɗa, o naɓa saaku maaro liba. Debbo wowla haa naada juuɗe e koyɗe, he, acce mi ferta o. Ɓen, o, menen o no danki min. Tawa debbo on no ɓitti nder ton, no sonji, ko beru ko debri o, ma kañum kadi no falliroy ton o, haa heɓoy fayda koye hoore ɗum woni ko wuuri. Yaasi ga sa hayni ke inna, ɗo mo naati nder ɗo, ara Allah sendi mo e tampere. Tawa mo naati nder ɗo, ara Allah sendi mo e ɓuttu. Kono ɓay o ukkori no jiño, alaa no yaltira hannde kadi. Wallahul musta'an, yo Allah heɓɓito en. Haray debbo on kañum kadi jiwo on yo eto hara ko jon diina e jikku moƴƴo woni ko jombi mo. Si ko jon diina e jikku moƴƴo, si tawi Allah hawrindini ɓe wonda e hoore no moƴƴiri. Si tawi ɓe Allah hawrindinaali ɓe tawi jikkuji ɗi feppo yaali, o jonitira e hoore teddungal. Debbo on no haa ronka sortaade. Ko ɗum watta ɗum? Ko anngal kulol Allah. Si gorko on no huli Allah, si tawi a tawi a waawataa danka no hendirɗaa no ɓay a soodaano. Kono so on tigi hulata Allah, ko mbelaaɗo ɗum o jokki, o innayi, o, mi ittata mo mone, mi sonjay mo, mi tampinay mo. Ta wonde mawɓe ɓen ko Fuuta woni, anndaa alaa sabu suusataa yawde hay ka justice fii réclamugol droit ji ɓiɗɗo muɗum wona ɗon sonjaa. Anngal kulol Allah gorko on. Si ɗon ɗo feƴƴi jooni, alhamdulillahi, en heɓi gorko hulɗo Allah, o yahi o ƴamoyi jiwo kadi, o ƴamiri mo sabu diina makko kam, ɓe jombindiri. En tawa ma dewgal ngal humaama, alhamdulillah, yo Allah moƴƴin hakkunde maɓɓe. Jooni non ko honɗum woni haqqeeji ɗin hakkunde maɓɓe ɗon, mo ɓe ko honɗum haani waɗande oya? Ko ɗum ɗo wonnoo mawdu on, ɗum ga fof ko ndaɗɗugol, ko ɗo wonde yaarde jooni non. Fuɗɗoren taw haqqeeji sonnaaɓe ɓen, ɗum wondi e hoore men. Ɓay toujours kamɓe ɓe wullitoto. Ɓe nayi ko kamɓe lo'i, kamɓe haqqeeji maɓɓe woni, wona e perdineede. Worɓe ɓen kañum ko dictature ɓe. Hiɓe sonji, hiɓe ɗumanni ɓay kamɓe, hiɓe jogii doole, hiɓe jogii sabuuji. Rewɓe ɓen kañum ne woni ka cuuɗi tun, a rewɓe ɓen kam ko tooñaaɓe. Ko ɗum waɗi aduna Allah fof no sonkude hannde wiyee, on no ko droit des femmes, droit des femmes. Idan ka ɓuttingol ɓernde maɓɓe, artere ɓe kamɓe ka haqqeeji maɓɓe. Kono, wallahi, ka haqiiqa, eɗen jogii problème ka galleeji. Miɗo jeyaa e ɓurɓe anndude problème ji ɗi jogiɗen ka nder galleeji. Ko waɗi, si mi heɓii lande 100 e nder ñallal ngal, tawa 80 ɗum fof ko fii problème ɓeynguure. Ko waɗi kon, ko ko mi arti wowlude kon, kulol Allah ngol no fanɗi, yiɗugol aduna ngol no ɗuuɗi. Gooto kala no haɓɓiti aduna on fof mooɓay mo jogoo ka junngo. Faale mum on fof ko heɓoto. Hay gooto heɓata faale mum fof. Ɓay Nelaaɗo heɓaano faaleeji mum ɗin fof. An kadi goɗɗi goo luttay. Pus! Faaleɗaa ɗi ronka few. Haqqeeji sonnaaɓe ɓen wondi e hoore men enen duhiiɓe ɓen. Ma haqqeeji sonnaajo wondi e hoore moodi makko. Bi maana ko moodi makko haani mo waɗande kon. Ko Allah wi'i yo moodi makko waɗan mo kon. Honɗum? Aran ɗum taw teŋe on. Allah wi'i, "Wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla." Jonnitee sonnaaɓe ɓen teŋeeji maɓɓe ɗin ko dokkal ngal Allah okki ɓe. Eɗen anndi no woodi ñaamooɓe teŋeeji few. Tontini ka fulawaaji meɗen. Si innaama teŋe on ko ngaari. Ko heewi kon ndin ko maayoori. Ndi maayi. Ndin ɗon ngaari, ko kanko tigi woni ndin ngaari. Ndi yiyataake few. Woɓɓe goo kadi, si woni teŋiri on tigi ñale, ngen nge rimi, nge yaaji, si hawre aroy, o inna min ko woote mi teŋirno ma. O ƴetta woote o jonna mo luttuɗi fof, o waɗa e haaju makko e kumfen hoore makko. Ɗo kadi ko tooñe. Wallahi, rewɓe no tooñeede nokkeeli ɗiɗi, tooñe mawɗe ka meɗen. Ka teŋeeji e ka ndondi. Idan jonnugol debbo on teŋe makko on ko huunde waɗɗiinde gorko on. Teŋe on non happaaka ko selli kon, happaaka ko ɓuri ɗuuɗude kon, happaaka ko ɓuri fanɗude kon. Kaga haalda fotta o, tawi jiwo on no jaɓi ɗum ɗo no weltori, ma mawɓe makko ɓen no jaɓi ɗum no weltori. Maalikankoɓe no wi ko ɓuri fanɗude kon ko rubu dinar. Rubu dinar fewndo ko tawen 350 000 à 400 000. Tilan 400 000 kam fayda. 400 000 haa yeeso. Hanafiyankoɓe wi ko dinar. Dinar, yani ko on, si wi ko 400 000 woni rubu dinar, ko 400 000 laawi nayi, ɗum ko 1 million 600. Kono ko selli kon, happaaka. Hay si ko gaanin ɗum, si tawi jiwo on e mawɓe mum ɓe weltori ɗum, jaɓi, haray na ella. Amma ka ɓuri ɗuuɗude kon, happaaka. Sa heɓi 1 milliard dollar, a teŋiri ɓeyngu ma, a waɗi ko añini ɓay a sunnini sunna mettuɗo fii. Kono non haray harma, dagani debbo yo ƴettu o weltora kadi. Teŋe on no sella ka hiwre fuu, nde wootere fewndo ka dewgal ngal humetee ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude waɗugol fuu. Kono no sella kadi on tigi hiwroo ɗon goɗɗum, goɗɗum o wi'a ko nden. No sella ka o wi'a fof ko nden o saatina. Na non yo nden koy ɗon ŋaron ka hettaade dey, ko yo hettoyo. Heewɓe ɓen si wonoyi ɓe wondi e jiwo on, haa o jikkike, o wi honto teŋe makko on, o wi'a jooni habbolan seeɗa, habbolan seeɗa. On habbolan seeɗa ɗon, ko Allah anndi ko honde on laatoyto. Ɗo ko haqqe arano on ni. Teŋe on wona mawɓe jiwo on jeyi, wona kotiraaɓe jiwo on jeyi, ko jiwo on e hoore mum jeyi. So hendike noon, si mo faala o ƴetta kadi fof o okka moodi makko. Allah, "Fa in tibtum lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a." Si tawi ɓe, ɓernde maɓɓe nden waalike, ɓe ƴetti e teŋe maɓɓe, seeɗa e muɗum ma fof ɓe jonni on, onon moodibbo ɓen, ñaame e weltoron, hara e no dagani on, kadi sonko wo alaa iwtirde ɓaawo muɗum. Ɓay kanko okkuma. Haqqe ɗimmo on, ko ñammingol mo, e yarnugol mo, e hoɗingol mo, e holtingol mo. Sahaabaajo goo lanndino Nelaaɗo, o wi'i, "Ene Nelaaɗo, ko honɗum woni haqqe sonnaajo goɗɗo e amen e hoore makko?" O maaki, "Si a ñaami, ñamminaa mo. Si a holti, holtinaa mo. Si a piyay, wota meemu yeeso ngon few. Wota aybin mo kadi, wota wikko mo, wota hersin mo hakkunde yimɓe ɓen." Ɗum ɗo ko haqqe sonnaajo ma on wonɗo e hoore ma. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakanno sahaabaajo on. Idan ñammingol mo ngol, e holtingol mo ngol, e yarnugol mo ngol, e hoɗingol mo ngol, e ñawndugol mo ngol, ɗum ɗo ko haqqe makko, waɗɗiiɗo moodi makko, bil ma'rufi, fodde taaga. No gasa ko Alhaji kaari watta ko, min mi waawataa waɗde ɗum ka dépense e ka koltu. Kono min kadi ɓeri ko mi mari feere ko yo mi waɗu. Ko marɗa feere kon si a waɗi, ko a mara feere kon Allah nanngitirtaa ma. Kono non ko marɗa feere kon si a ɗambike ɗon, a ɗuytii ɗon, haray ɗon lanndal no jokku ma. "Walam ara fi uyubi nnasi ayban ka naqsil qadirina ala tamami." O wi, "Mi yi'aali ayibaaji ɗin fow, ɗi yimɓe ɓen jogii, hewti ayibe, neɗɗo waawugol waɗde huunde, o ronka nde waɗde no nde waɗirtee non." Idan ɗum ɗo, ko haqqe debbo on personnel mo duwaɗa waɗde. Si o nawni, hiɗa haani mo ñawndude fodde taaga. No jeyaa e haqqeeji makko wonɗi e hoore maa ɗin, yaa yiɗu mo, yaa danko mo, yaa hiw mo. Hiwgol mo ngol, si o hatonjinni e maa, ko yaa newnu. Ɓay alaa ka o heɓira ka dagori, ko yowondiri e dewgal kon, e gorko sinaa an. Ko yaa janngin mo diina kan, hollaa mo laawol ka o rewata haa o hewtoya ka aljanna. No yiɗiranɗaa hoore maa aljanna, non yiɗiranaa mo non kan kadi aljanna on. No hulirɗaa naatugol yiite non, etoɗaa kanko kadi o daɗa naatugol yiite. Allah wi'i en ka deftere makko, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara." Ko onon yo julɓe, ko onon yo julɓe gomɗinɓe, dandee hoore mon, dandon ɓeynguure mon nden yiite nge tawata ko yimɓe e kaaƴe nge huɓɓiroytee. Ñande goo, goɗɗo lanndike Sayyidina Umar, ko honno goɗɗo danndita ɓeynguure mum nden yiite? O wi'i ko yaa yamir ɓe ko Allah yamiri yo ɓe waɗu kon, daroɗaa kadi haa ɓe waɗa. Ko yaa haɗu ɓe ko Allah haɗi waɗegol kon, daroɗaa kadi haa ɓe acca. O wi'i haray a danndii ɓe yiite jahannama. Naa wi'ugol tun goɗɗo, min ɓeynguure nde naatataa yiite. Ɓay eɗen anndi jooni si tawii ko jombajjo fewndo ko adduɗaa mo ɗon tawa, mo bee mon no feetani oya. Mo bee no yiɗi oya haa feƴƴiti. Si goɗɗo ƴettii mo ɗon jooni, naɓii mo ka fuuru, ka bireediwal ngal naɓetee nder ton, ton wallinoyee, ferme. O wi'i ko ɗon o naɓata jombajjo maa on o wallina, ko pelletti hara ñiiƴe maa ɗen fof iwi tawti ɗum waɗa. Jooni non, si tawii a yiɗaa hay nge aduna gaa ngen o naadee, ko honno accirtaa weltoɗaa haa o naata nge laakara ngen? Ɗum non, janngingol mo diina kan. Si a waawataa mo jannginde, ma alaa tan, naɓ mo ka janngetee ɗon. Ma addan, si tawii ton kadi fof a hoolaaki ustaas en, a hoolaaki o rewataa ma o rewtataa, hiɗa huli, addoy goɗɗo goo ko janngina mo ka suudu, hara hiɗa ɗon, ma hara juuma haram makko no ɗon. Ɗon kadi wonaa e ustaas en e makko tun, naatu ka chambre ton, ɓe ferma, ɓe jannga. Ɗum kadi hara dagaaki ka gorko e suddiiɗo janano ka ɓe weddoo kamɓe tun. Ko on tigi ko liima non tiiɗi wo, ko waara nden juuti wo, ko toloke on raɓɓiɗi wo, ɗum dagataako hare. Ko waɗi, ko Allah waɗi hakkunde gorko e debbo kon, ɗum no hulɓini. No waɗɗi ma an gorko on ko e haqqeeji makko kanko debbo on wonɗi e hoore ma ɗin ɗon hiɗon kafi teddingol mo. Hara naa ya yawo mo, naa ya yawan mo, wonaa ya hersin mo, wonaa ya wirtu mo. Ko ɓiɗɗo Aadama tedduɗo, Allah wi, "Wa laqad karramna bani Aadama." Gomɗii men teddini ɓiɓɓe Aadama ɓen, kanko kadi ko ɓiɓɓe Aadama ɓen o jeyaa. Laaɗo maaki, "Annisaa'u shaqaa'iqu rijal." Rewɓe ɓen ko kamɓe woni feccere ɗimmere worɓe ɓen. An gorko ko wakkiliɗaa woo, ko juutuɗaa, sembuɗaa woo, ko jogiɗaa ganndal woo, ko a feccere, ko paɗal gootal. Ɗimmal ngal ko sonnaajo on. Paɗal gootal ko ngal seeri piyi woo, so a wattike ngal gootal fetti a jinni ɗo ɓe nayi, ɓee ɗo kadi mi anndaa si tawi naɓen ɓe ka feetuɓe naɓetee ɗo, ɓe hakkille mum sotti. Idan gorko ko non, gorko tun, ko rewɓe woni timminooɓe worɓe ɓen. Idan ko yaa teddin mo, ɓay ko ɓiɗɗo Aadama. Teddingol mo ngol, wonaa ko woni woo ko yaa yamir tun an. Waɗu huunde kaari, an a waɗaa ɗum, a faamaa ɗum, a warataa ni. Wonde ko yaa diitin mo, ene, neene kaari, ko honɗum wiɗaa e ɗum ɗo? Miɗo faalaa waɗde huunde kaari, ko honɗum wiɗaa e ɗum? So addi feere, teddinaa feere nden. Hay si tawii feere nden ko ɓoyliinde, kono yiltiraa, wurtiraa hara wonaa bugitagol ɗin, a alaa hakkil. Nani ko wiyata? An si en waɗi ɗum, na haray ɗum ɗo huunde kaari waɗi. Ɓe wi, "A, nane kaari moodi. Nde feere ma ɗo, alhamdulillah rabbil alamin, ko sifa ma, kono min miɗo faala yo en warru ni." Hara ko yewtere négociation, yewtere faamondirɓe e kafuɓe, ko non yewtirtaama. Ɗon ɗon koye haqqeeji makko ɗin jeyaa, jeyaa e haqqeeji makko ɗin, reenangol mo gunndooji makko ɗin. So wi, "He ben ka, ɗum ɗon non ko hakkunde men nani. Wota BBC, wota ɗum naɓe ka BBC to de ma RFI dey. Min ɓeyngu an no waɗi huunde kaari, o wi'an huunde kaari, kono hey, on, sa anndu no on wayi, ko ni, on waawataa defude, on waawi o beɗɗa, o lortaako, o watta ɗum ɗo e ɗum ɗo." Laa, na yawirto mo few. Laaɗo maaki mo surri julɗo, Allah surray mo ñande darngal. Sa wirti julɗo kadi, Allah wirtoto. O ɗo ko julɗo. Hay woɗɗitiiɓe ngannaaka nder suudu ɗa haani ɓe surrude, so tawi ellaaji maɓɓe ɗin, na sir non wonɗo ka nder suudu ma o. Sa wirti ɓeyngu ma, haray ko an wirti. Sa rewi na, he, on ɗumani, kono sa anndu ɓeyngu o, ɓeyngu ko dugol ɗi ko. Ɓeyngu, min non ko kanko wolani mi koy. Anndi. Haray on fof o hutaama. E kono hay o accita mo. Min ɓeyngu an si waɗi ɗum mi accita mo. Anndi jooni an a hutaama, jooni ya wondi e on ɗon. Ya, fof jooni an, a anndini yimɓe ellaaji makko ɗin, yimɓe noon no sikku kañum ɗum accitayno mo. An no hiɗa wonde e makko ɗo ɓeyna, o ko taako. So acciti mo ƴetta on mo. Alaa mo ƴetta. Ɗum haɗi o accita mo. A anndi jaka bonnani hoore ma a anndaano. Idan no jeyaa e haqqeeji makko ɗin wonde e hoore ma, e ko ya maru hoolaare hakkunde mooɗon. Honno wonde hoolaare? So halfiniima jawdi, wonaa ndi bon. Wonaa ko jawdi ɓeyngu anndi mi ñaamay tun. O woye. Ko non kadi, wonaa an kadi ya molto yahana rewɓe jananɓe. Iwa ka golle rewtoya nokku goo taw. Ne ɓe gari ɗon niɓɓa dey. Ani embouteillage no ɗuuɗi ɗo. Min ara bambe to ɗa, min jangi ɗum kala mi feƴƴiri. Hara ɗa anndi ko nokku goo moltoɗa yahuɗa. Ɓay hiɗa anndi a yiɗa an kadi o waɗa ɗum. Abdullah ibn Mas'ud, o wi'ayno, o parotono haa moƴƴa. O sancita waare makko nden, o peeño, o ɓorno, o koomo haa moƴƴa yeeso ɓeyngu makko. O inna min mi paranto ɓeyngu am, ɓay miɗo yiɗi yo ɓeyngu am parano lan. Jooni ko yiɗuɗaa yo ɓeyngu ma waɗane kon, an kadi hiɗa haani waɗan. No anndi woɓɓe goo kadi, worɓe goo kadi, en aroyay ko e haqqeeji ɗi. Worɓe goo kadi, subhanallahi. Yani debbo on haray no sonji haa feƴƴiti. Bosataako, hunnduko no luuɓi, si ɓati ko haray wonno ko miskiino, miskiina. Aray ko yo huccito kono, ay, susta ɓattaade, susta fewtude, hunnduko no luuɓi, bosataako. Conci ɗin aray ɗum no ñobbi, no ɗumanni, no froissé, no waɗiri ni, tawa gorko dankaaki hoore muɗum. Ɗon ɗo kadi ko ella, aray debbo on hino mirñi, no ɓitti, no ɗumanni, gorko on kadi no fo, no haani, ɓay himo yiɗi yiigol ɓeyngu makko, tawa ɓeyngu makko no henti, ɓeyngu makko no laaɓi, ɓeyngu makko hino pari, kanko kadi himo haani, hay innaaka yo ñande o ko yo ɗaɓɓu complet keso. Kono beru wooduɗo ɗin, yo taw hara ɗin no laaɓi kan, hino paasa, hino moƴƴina, no regila haa moƴƴi. Ɗum ɗo ko e haqqeeji kanko debbo on jeyata on tigi, gorko on wota o yahan rewɓe jananɓe, ɓay o yiɗaa ɓeyngu makko yahana worɓe jananɓe. Lano maaki ɗon, "Man zana zuniya bihi, walaw bi jidaari daarihi." Mo yahi jeenoyi tun, kanko kadi ka makko jeenete. Imma ko ɓeyngu makko, maa ko ɓiɗɗo makko debbo, maa ko banndiraawo makko, maa adanallah hay ko yumma makko. Kono tun, ko o ñawlini to kon, ɗum yoɓete gas. Waɗi ko heewi. Si a reenaaki e rewɓe yimɓe ɓen, yimɓe ɓen kadi, Allah wurtay ɓe e rewɓe maa ɓen. Ko tew e tew. Hiɗa helira hoggoto, goɗɗo kadi no hela ngo maa ngon ga. Idan yon tigi ɗum ɗo koye haqqeeji debbo on, an kadi ko ya wonu marɗo hoolaare hakkunde mooɗon, hara gooto kala janfata ko yaka wirni. Ɗum ɗo no jeyaa e haqqeeji sonnaaɓe ɓen wondi e hoore duhi ɓe noɗi haqqeeji goɗɗi goo, nde wonno jemma o woɗɗike, hara ɓe waawi daraade ɗo, si tawii ɓe hendike ɗiɗo fof, inchallah, ɓe waawi muñaade ko lutti kon. Amma haqqeeji enen worɓe ɓen kadi wondi e hoore sonnaaɓe men ɓen, eɗi ɗuuɗi moƴƴi non. Sonnaaɓe ɓen wattan fondo muraadu moƴƴuru. Sabu na min ko mi yiɗo ko problème on ɓuri ɗuuɗirde ko ka sonnaaɓe ɓen. Naam, no woodi worɓe goo, ɓe alaa ndimankaake mo ko bayaagal, ka huuwondiral hakkunde maɓɓe e sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Fiilan. Kono, si ndaaraama pourcentage, taway ɓen worɓe wa'uɓe non e sonnaaɓe, e salaniiɓe moodi mum, e piiji buy, yawanɓe moodi mum, accutu saliiɓe galle ɗen ɓutta, huɓɓi yiite nder ton, imma affaire sinereyaagal, maa yiɗugol haɓɓitoo kala ko kawtal muɗum heɓi heɓay, adda gere e nambara e sonja, wulnana gorko on, si eɓɓindiran pourcentage on tawi ko rewɓe ɓuri ɗuuɗude. Haqiqatan. Tentinii enen ɓee wowlooɓe ka haala ka mi wowlta ɗoo. On yaafoto, ko ñawji ɗin ko beeɗi wowlee, si a tawi a nawni a yahii ka labtaane, a yiide docteur jo on, wota suuɗu nawnaaji maa ɗen, wowluɗe fop. O winndane ordonnance fii majje ɗe fow. Si naa ɗum ko beru ko wowluɗaa o, ko ɗum o winndata beru muɗum. So a suuɗii nawnaare maa nden, ko nden wonata sabu maa. Kono si tawii a yeynii nawnaare maa nden, a weeɓitii nde yeeso yimɓe ɓen, yimɓe yeeto ma jooni lekkeele, ƴetta lekkeele ɗe nawnaare nden iwa. En jaɓay ellaaji ɗi wonduɗen ɗin, etoɗen no ɗi iwra. Sonnaaɓe ɓen, hiɓe fanɗi muñal, hiɓe ɗuuɗi yawgol, hiɓe ɗuuɗi yawre. Taalan, taalan on no ɗuuɗi. Okkor taalan, duncan taalan, ndaara taalan, waɗan taalan. Taalan, taalan on no ɗuuɗi e maɓɓe haa feƴƴiti. Naa non hannde fuɗɗi. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ñannde goo o yaano, ɓay o waajike worɓe ɓen haa sonnaaɓe ɓen inni, "He, Nelaaɗo, menen kadi ko ɗi waajo men, yo." Nelaaɗo yahi ka sonnaaɓe ɓen woni ton, tawi mo wondi e Bilaali. Himo ɓaari Bilaali. O wi'i, "Sonnaaɓe, waɗee sadaka. Ɗuɗɗinee waɗugol sadaka, sabu na mi, ko mi ƴawnaa dow gaa, mi yaano mi yurnoyi ka yiite. Mi tawi yimɓe ɓurɓe ɗuuɗde ka nder yiite ɓen ko sonnaaɓe. Waɗee sadaka dey, wakkilee dey." Sonnaajo goo hawti ki tan pagaranta. Wi'i Nelaaɗo, "Pourquoi? Fii honɗum?" "Ko fii honɗum ko menen ɓuri ɗuuɗude ka yiite ton?" O wi'i, "Ko sabu piiji ɗiɗi." Ndaaron si tawii ko goonga hiɗi ka sonnaaɓe ɓen, ka Nelaaɗo tooñuno ɓe. O wi'i, "Tukthirna al-la'nata wa takfurna al-ashira." Nelaaɗo maaki ko sabu piiji ɗiɗi hebbini on ka yiite. Hiɗon heewi huɗugol. Hiɗon heewi dullugol. Ɗum no ka sonnaaɓe ɓen. Wallaahi no woodi. Debbo goo, ko ko mi anndi. E moodi mum, moodi makko naɓi mo e leydi ka tawata leydi ndin no développé, moƴƴi, piiji ɗin fof no woodi. Hoɗini mo étage dow. Ko chambre ji tati, yaajuɗi e salon ɗi, molnaangi, no weƴƴitaa, no ko fii, no para, sa naati, a sikkay ko lanɗo woni ɗon. Ñaameteeji piiji ɗi fof no woodi, frigidaire ji e congélateur ji no waɗa, teewu ko adde no wano wa dammi ɗiɗi tati adde fof ukke ka congélateur ton. O debbo yo ñaamno, ko gorko o yahata hay ka market sooda piiji ɗi fof adda. Himo wakkilani mo ka koltu, ka ñammingol, piiji ɗi fof no danka no yeke yeke na, ko waɗi debbo wonɗo e ndin leydi ɗon, ko be o teddine, sabu na ko ɗum annda ka leydi ton. Ñande goo ɓe haɓi ko alana fiira. Debbo wi, "Bi Allah tagimmi, mi ari ka maa ɗo, mi yi'aali moƴƴere e juuɗe ma." Soɓe, wona noon tinde e taali e mite ko moƴƴinte tun, ko waaqi, ko waɗi tigi tigi woni o wolande ɗon. Naam, hiɓe heewi lullugol. Si a waɗanii mo hannde, a waɗanii mo yontere hannde, a waɗanii mo ko arta, a waɗii ko artoyto, ñannde goo torike ma goɗɗum, ben kaare okka lan huunde kaare, mi fewndo mi alaa feere ɗum. Aa, ɓay ko min ne, min, ko mi woni o, ko mi tori o heɓataako, ko mi waɗi ɗum ɗo waɗde, ko waɗi, o annditaako, hanki o heɓuno, hecci hanki o heɓuno, rowande o heɓuno, rowande o heɓuno. Ko ñannde o himo wayi a woɓɓe goo. Ko fannin no wayi wa radio, ko fannin piilje ɗen no waɗaano wowlude. Ka piilje ɗen itta o deƴƴa. Ɗum no ka maɓɓe o wi Nela sallam maaki ɗon heewi huɗugol, hiɗon heewi dullugol. Huɗugol ngol ko non, ay ɓiɓɓe maɓɓe huɗay. Allah halkii ma, Allah bonni fii ma, Allah e mboddi seppoye, Allah e oto rewto e hoore ma. Mi debbo rowani. Miɗo rewa feƴƴa, debbo miɗo ɓaawo, debbo mo anndaa mi hewti. Mo anndi mi le, miɗo anndi mo. Kanko ɓiɗɗo makko ɓe jonka, o inni, ɓiɗɗo makko yehi, mi eyi. O wi Allah e oto rewto e hoore ma toon. Allah e oto wal munke, mi inni ɗum nafatam, a wullay. O ito tawi ko min ni o dogi. Ɓeɗo tano ngam min, Allah no ɗo. Mi inni ta Allah jaɓana o du'a ma ɗo. Sina ɗum, a niisay. Rewɓe no heewi huɗugol. Huɗugol ngol moƴƴaa few. Idan, haqqeeji gorko wonɗi e hoore ɓeyngu makko. Ara non ɗum ko attaa. Ko yo ɓeyngu makko ɗofto mo. Ɗoftagol ngol fannin moodi on tigi yamiraali mo yeddugol Allah. Yamiraali mo yeddugol Nelaaɗo. Ɗaɓɓiraali mo ko o mara feere fes ko yo waɗu. Sabu na si o salanike moodi makko, yo anndu kanko e Allah ɓe haɓi. Kala ka moodi on tigi seytinani mo, tawi le ko moodi makko jogii goonga, anndu Allah kañum kadi seytinani mo. Fii on ɗum, Nelaaɗo no maaki, welayee Allah on no humondiri e welayee neene e baaba. Si neene e baaba weltanike ɓiɗɗo, tawi naa sabu ko boni o waɗi haa ɓe weltanii mo, ko ko moƴƴi o waɗi haa ɓe weltanii mo, haray Allah kadi weltanike ɓiɗɗo on. Jooni non, haqqee moodibbo e hoore ɓeyngu makko no mawni ɓuri haqqee neene e baaba ɓeyngu makko. Naam. Si arii jooni, debbo ƴettaaɗo, neene makko inna, "Ar, miɗo faalaa ma yiide ka an ɗo." Moodi makko inna, "Ta feƴƴu ɗon." Moodi makko inna, "Ta feƴƴu ɗon. Mi newnaa yaya." Hombo o ɗoftotoo? Moodi makko. So o yalti ɗon, o yahi o ɗoftoyike neene makko, ko neene makko noddi mo kon, o yeddi moodi makko, kanko e Allah ɓe haɓi. Ngam no waɗɗii debbo on yo ɗofto moodi makko fannin, moodi makko yamiral mo yeddugol Allah. So yamiri mo yeddugol Allah, ɗoftaare alanaa tagaaɗo si tawi e ɗoftagol mo ngol, yeddugol taguɗo on no nder ton. Wonɗo wo wonɗo. Nden ɗoftaare ɗon kadi no hertii ka danki. Si moodi makko noddi mo ka danki, o alaa wiigol nganto awa miɗo muyninde, maa fewndo ɗo ɓaawo ngon no muusude seeɗa, maa miɗo giileede seeɗa, maa paliiɗo nanngunoo mi ɗee balɗe ɗo lannaa lan accutude. Ɗum ɗon fof ko nangantooji. Fii on tigi ko ɓeydo, himo muyninde, moodi makko mi heɓi haaju e makko. Fii dewgal, ko yo newnu hara kadi naa sattingol kadi. Fewno, naa yo heɓoro e hoore kara, ka hoore subaka. Ɗum ɗo ko huunde waɗɗinde. Ko waɗi, ko ɗum ɗo woni tugalal fii dewgal ngal. Lasli dewgal ngal, ko fii yo gooto e maɓɓe kala wonu hoggo, tata ko hiwa o yahara o diwa, ɗon o yaha o e ko harmi kon. Ko waɗi ko wi'uɗen kon, si tawii ko dagii kon heɓaaki hannde, heɓaaki janngo, heɓaaki faɗɗi janngo, faɗɗi janngo ene moodi ko ari wo yo ar tun jooni. Debbo on ko yo ɗofto moodi mum e piiji ɗi fof tentinii ka dewgal ɗo. Ndarno maaki si tawii gorko noddii ɓeyngu muuɗum ka danki yo ɓe dankondir, ɓeyngu makko salike, o waali himo seytini, ɓay le seytinay. Eɗen felliti, si tawii yette soojo noddi ɓeyngu muɗum, o nootaaki ɗon, on tigi awa, hay si tawii o immaaki, o luuɓiima kono ena ha, awa, o waala himo foofa, taƴa foofaango, foofaani njani. O wi'i debbo on waala e malayka ɓen, Allah e malayka ɓe fof no huɗa mo, e piiji ɗin fof, hay liƴƴi ɗin ka nder maayo, haray no huɗa mo ɗon. E debbo, Allah huɗii ma ɗon. Ko haɗi nootoɗaa moodi ma e ko o noddu ma ɗo ko? Allah huɗii ma. Fijiri fof huɗa e mo ɗon. Allah huɗa mo, malaika ɓe huɗa mo haa weeta. Ma haa moodi makko weltanoo mo. Inna jooni gasi awa en moƴƴintinni jooni mi yaafike ko feƴƴino ko. Ɗaani ɗum ɗon waɗoyi, woto ma on tigi nootoyi. No gasa noon wonde nootagol ngol wonde noon neeɓa haa. Moodi rewɓe ko ɓe haajaaka. Wallahi, anngal janngugol diina kan ko albalaawu. Ko musiba molanaaɗo. Hino problème ka sonnaaɓe, ko honɗum waɗi si tawii ko ka sonnaaɓe hoggo ngon ɓuri joltirde? Ko ɗon ko woni e yewde, ka woni ka hoggo, ko ɗon woni e rewde, sonnaaɓe ɓen ko heewi kon ɓe jannginaaka. Ɓe janngaa diina. Ko jooni sonnaaɓe woni e janngude. Haali law nun sonnaaɓe janngintaaka. Ɓay nay so waawi juulirde, o waawi wurbugol, o waawi warbugol haala lanni. Hari ko non, sonnaajo yaata ka waajete ka wi'i, "Putte, putte, putte." Ita woni ka duujiiɓe ɓen woni ga. Si tawi ko haajuuji, kamɓe ɓe ka defugol. Nde no waajee to, kamɓe ɓe ka defugol. Si ko juma, alluwa juma no janngeede, kamɓe ɓe yahi to. Ay nokku ɓe waajataake, ɓe janngata, ko honno ɓe faamirta diina? Ɓe felaaka, ɓe annda. Idan ɗoftagol mo ngol ɗum ɗon no waɗɗi debbo on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, haray mo yamirayno yo goɗɗo sujjan goɗɗo rewa mo. Salligo haa gana, hara waɗna mo darɗe ɗiɗi. Hara no dagotono, ko mo sujjanano goɗɗo. Yalli ko yo sujjan ɗum Nelaaɗo. O wi ko o yamirayno debbo yo sujjan moodi mum, haqqe ko haqqe moodi makko ɗuuɗi e hoore makko. No maaki e hadisaaji waɗi tati. Ɗi fof gooto kala sella kon si mooɓindiraama, haray woni buy, ɓe wi ɗi wontay ka darajatu hasan. Nokku o wi, yani on hadis ɗon woni go'o, ka wiigol si tawi no goɗɗo no yamirteno e sujjan goɗɗo, o wi ko mi yamirano ko yo debbo sujjan moodi mum. Hadis on ɗon tun wonaa selluɗo. Kono no woodi hadis goɗɗo goo, bagondiroowo e makko, holla himo jogii doole, himo selli. O wi, si tawi no hara debbo, hara moodi makko o, ɓanndu makko no fof ko ɓuuwe, ko puƴe no yalta mborɗe. Debbo on ƴetta ka tumbere hoore moodi mum, metta mborɗe ɗen haa hewtoya ka koyɗe. Mettira ɗenngal ngal mbordi ndin. O wi haray o timminaali haqqe moodi makko wonde e hoore makko on. O, ɗum no serti wi'oɓe, ko min wuppante o silipu ma. Ɓen kaari, awa hewti nokku goo. Wallahi, no woodi rewɓe godi ɓe wolanta moodi maɓɓe ɗin no hulɓini. Hannde rewɓe ɓen fayda ko ɗannata ɓe ko piiji ɗiɗi, ko si tawi ɓe janngi diina. Ɓe ustaz ɓe ɗo, Ustaz Zeynul Abidina en, ɓe no waawi ɗannude sonna ɓen hadisaaji ɗin, ɓe faamina ɓe. Si debbo on faami, o hulay Allah, o wela huwondirde. Maa ɗum hara ko villa kaarolaaɗo nder e ɓaawo, no wicca kaaro nder e ɓaawo, otowal ngal no ɓuuɓi. Ɗum ɗon kadi no ɗanna ɓe. Ni, habbo giɗaaɗen ta yaltu ɗo. So a yetike ɗo haa yalti ɗo, haray ko an anndi. Ɗum kadi wonde no waɗina ɓe piiji goo. Kono si naa ɗum, haray woɓɓe no wuli hunnduko haa feƴƴiti. Hunnduko no wuli wa hunnduko fintoori. E haqqe ɗimmo on, ko debbo on, ko yo hiw galle ɗen, wota o wernu ka galle ton mo moodi makko faalaaka. Nelaaɗo non maaki, daganaaki sonnaajo ka o werna ka galle moodi makko, kala mo moodi makko faalaaka yo weeru ton. Hay si ko koto makko neene gooto, baaba gooto, si gorko on wi, "Hee, mi yiɗaa non koto ma kaari ka galle an ɗo goy." Wonaa yo peepelen non na yii, neene gooto an on, awa, aɗa ƴettidanooma. Neene gooto an o arata ka an, ayo wol ɗum fes ko yo wi awa. Mo ya danni galle makko de. Ko yo wi awa mi jaɓi, mi weltoyi. Koto an kaari mi yetto mo wota warɗo. Hara kan na yo seytin ɗum. Ɗum ko haqqe gorko on wonɗo e hoore ɓeyngu makko. Wonaa yo accu haa gorko on yaha, ɓe o anndi gorko on no añi ɓe, ɓe fotta, hiɓe haɓi. Ɓe wi'a, "Nay, kaari no toon, o arata, no waawi arde jooni, ɓay ɓe alaa gaa, hiɗon waawi arde." No harmi e makko few. No jeyaa e haqqe moodi makko wonɗo e hoore makko, wota o yaltu ka suudu moodi makko si moodi makko newnanaali mo. Nelaaɗo maaki kala sonnaajo yaltuɗo ka suudu moodi mum, hara moodi mum newnanaali ɗum, Himo e kuddi Allah haa ñande warti. Allah no huɗude mo haa ñande warti. On anndi ko ɗum ɗi galleeji men goɗɗi goo albala'uji no toon. Kuddi, si Allah huɗi huunde, nde heɓay barki. Ko sonnaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko huɗaaɓe tun wonda. Ɓay ko hiɓe waɗde ko Allah huɗirta ɓe, Allah e Nelaaɗo. Hannde sonnaajo wano ɗi haajuuji waɗirta ni. Meɗen jogii haaju, si ko dennabo, maa peera, maa kala événement mo waɗi kun ka maɓɓe, so a wii o yaataa ton, haray a faalaama yo darngal mawngal daro o non. E mi yaataa kadi ka peera ko to an. Awa min mi yiyay goɗɗum. A yiyay tun himo fawa. O jiyo saaku makko newna, newna ka on o wakko ka balaajo ya. Jokkindina gita moto. Mi yaha haa mi annda non ko watta. Ko watta o yo waɗu. Tentini si mo anndi a yawata heɓude goɗɗo. Haray a heɓi muraadu. A wona ɗon siiɓitoɗaa ndaara, jolta ƴawraanga. Ƴetti o yahi. O yahi. E na, min yiite mo ɓorno ɗo, min yii mo yaltoya ka ɓaawo to, tawti. Ha, o taway lan ɗo. Hannde, yaani ko piiji ɗi wonano farilla ɗin watta farilla, piiji wonno ɗi farilla ɗin watta sama kala. Wallahi, ɗum ɗo ko anngal faamugol e anngal huutorgol. Yo suddiiɓe yo ɓe hul Allah. Si moodi ma wii wota yaw, wota fijirde. Sabu no hay si ko ben on tigi maayi, hara ben debbo on maayi, si moodi makko newnaali mo yaw, na yo yaw. Wonaa yo yaltu ka suudu moodi makko, moodi makko newnaali mo, ɗum ɗo ko e haqqeeji moodi makko wonɗi e hoore makko. Jeyaa. No jeyaa e haqqeeji moodi makko wonɗi e hoore makko, dankagol moodi makko, yanganoo mo, ɓorde e defugol, haa e wuppugol, haa e lootugol suudu ndun, haa e moƴƴintingol danki kin, haa e ne'ugol ɓiɓɓe ɓen si tawii ɓiɓɓe ɓen heɓaama. Ne'a ɓe needi Lislaam, nde wonnoo rewɓe ɓen, si ko haqiiqa on non, ko e rewɓe ɓen yo ɓe wonu ka cuuɗi, ɓe demba ton, ɓe danko cuuɗi, ɓe moƴƴina ton, ɓe ɓuttina, ɓe waɗa suudu ndun firtideede ɓuuɓundu yot. Gorko on yalta yaha Madiina, gerdoya ton e sareetiji woopa ɗum ton, kote kote gerda ton haa heɓa goɗɗum adda. Inna hino ko ñaameten kon, hino ko ɓortoten kon, hino ko ñawndorten kon. Debbo on kañum kadi kippa suudu ndun. Kono si tawii wonii ɓe fow ɓe yalta e bimbi, ɓe yaltiday, ɓe yaada Madiina, mo ɓe ɓokko ton cooƴi e nduggu haa ɓe arta kadi ɓe fotta, ɓe fottita kiikiiɗe. Ɗo kara han suudu ndun ndu dankorte. Si tawii debbo on alaa ton, ko goɗɗo goo lontii ɓiɓɓe ɓen, ko dankiiɗo ɓe woo, ɓe anndi ko on woni neene. Ko on ɗon wonata yurminteeɗo, ko on wonata ñemmbeteeɗo. Si on ɗon naa jogiiɗo jikku moƴƴo maa diina kelɗuka, ɓiɓɓe ɓen ko eta o, ko on ɗon ɓe jokkata. Ko ɗum hannde yirbini cuuɗi buy. Naa non ka men ɗo tungoy. Problème on no hattoyi e nokkel ɗi fof, hay ka leyɗe Aarabuɓe. Rewɓe ɓen hakken ko ɓe bunginaa kon, ɓe yeke yeken naa ton kadi, haray ɓe a ƴette e leyɗe goɗɗe goo, e golloowo ka nder suudu. Ko loota suudu ndun, ko defa, ko wuppa, ko janko fayɓe ɓen. Neenira on tigi on, ko heɓugol ɓiɓɓe tun ko ɗum woni haaju mum, e ɓornagol jooɗo ndaara tele. Jooni non, paykoy koy, ɓen, ko heewi kon ɓen arooɓe ɓe alaa diina. Maa ko diina fenaande ɓe jokki. Ɓikkoy koy a taway ko jokki ɓen, ko koy ɗo, ko ɓen ɗon woni neene on. No hulɓini ko albala o moolanaaɗo, yo Allahu e heɓɓito en. No jeyaa e haqqeeji gorko on wonde e hoore e ɓeyngu makko yo yiɗu mo, yo danko mo, yo laaɓan mo reedu. So o yii mo ɓoylo, yo waajo mo. Hay gooto feƴƴa waajeede. Yo aanan mo, o yiɗana mo kanka naatugol aljanna, o yiɗana mo daɗugol yiite, wano o yiɗirani hoore makko non. Ɓay Nelaaɗo maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Hay gooto gomɗinta gomɗinal timmungal ngal haa o yiɗana ɗimmooɓe makko ɓen ko yiɗani hoore makko. Haray luttuɓe, julɓe luttuɓe ɓen ko oɗo ɓuri ɓattaade mo, ko oɗo ɓuri haande yiɗande, sabu ko oɗo ɓuri, o ɓurata heɓude nafoore muɗum. E haqqeeji ɗin no ɗuuɗi, kono en yonira e ɗiɗo tawo. Haqqeeji goo ko kafaaɗi, teddingol ngol, yiɗugol ngol, dankagol ngol, yurmingol ngol, waajagol ngol, fewnugol, ɓoositagol, ɗum ɗo ko haqqeeji kafaaɗi hakkunde maɓɓe, e ɗi haqqeeji ɗa hertiiɗi, Haray ɗi haqqeeji ɗo, si tawii ɗi jonnitaama no haaniri non, galleeji men ɗi muttay, ɓunnayi ɗon, ko Alla alaa intérêt hay huunde, ko yamiri en ɗii ɗo yen waɗɗi kon. Ɗii ɗo fop nafoore majji on, si en waɗii ɗi, ko enen yiltitanto. Si en salike kadi, lorra kan ko hombo jaangoyta? Ko enen tigi. Ko enen haray tampere nden yiltitanto wano wonirɗen non hannde fewndo ɗo. Wallaahi, galleeji ɗin no wuli. Ko waɗi, si ndaaraama e kote worɓe goo, taway hiɓe jogii ellaaji mawɗi ka ɓurdindingol sonnaaɓe muuɗum, ka anngal haccitagol e dankagol, ka tertogol piiji ɗin nii. Si ndaaraama kote sonnaaɓe ɓen, no siforɗen nii, taway no yuppiti haa feƴƴiti sonnaaɓe ɓurɓe heewude ɓen, haqqeeji moodi maɓɓe ɗin hay 30% ɓe jonnitata. Bal ɓurɓe anndaa ko woni haqqe moodi mum wonɗo e hoore muɗum. Ko fannin no weli, no huwwonireede. Si ɓernde duɗɗike ko fanɗi o, si Alla jaɓi, no ndaarde ko honto waawata ittiraade moode mum mone, tawa muusa e moodi makko, o ñoƴƴira ɗon, o seera buton on haa hatta. Ɗum ɗo ko ella moolnaaɗo, en tori Alla yo Alla ittan en ɗum ɗo. Ɗum non ko ittata ɗum, ko yiltagol ka deftere Alla e ka sunna Nelaaɗo, jaɓa. Si wowlaama, ellaaji si wowlaama, tamo bee bugo oya. Yon tigi yilto o ndaara kanko e hoore makko. Est-ce que ko ko wona ɗi ellaaji ɗo, kanko o wonda e majji? Sonnaaɓe ɓen, wonde ko kamɓe watta haa gorko ɓoyloo. Si tawi sonnaajo on ƴetti gorko on waɗi mo kanko siina, haɓɓiti heɓiray baatayaagal rewgol karamoko baatini. No woodi sonnaaɓe goo, ko non ɓe haɓɓitoto yiɗeede nden, baatayaagal ngal, kumandagol gorko on, ɗum ko ka karamoko baatini ɓen ko ton ɗum heɓorta. Ɓe ndaara mbuuɗi ko ɓe yeeyoyi Madina kon fof, fayda ɓe fecca ɗi, maa ɓe fecca ɗi hakkunde, ɓe naɓa e karamoko no woni e honno wiyetee, e cuuru senngo hun, aray na mi ari hey, moodi an no ƴetti jiwo, gila o ƴetti on jiwo, mo addi mo, mo joɗɗini hoore an. O wulnani lan kadi on o yaltinara non si tawi o wallaani lan. O inna problème alaa ɗo, min sen laaɓondiri, e on, o iway ɗon. Gorko no hettirte, wonaa ɗum non, naa ngol laawol ɗon. Gorko no hettirte ko dankagol mo, ko yiɗugol mo, ko ɗoftagol mo, ko jaɓɓagol mo, ko si fokkiti, o fokkiti ko ɗowtugol mo. Ko sonnaajo hombo, moodi mum fokkitata ɗo Madina. So fokkiti, debbo on ɓorno ara haa ɗowta mo haa ka dambugal kuuru. Inna on jaaraama, yo Allaahu reenu on, ayna on, yo Allaahu naɓu on, artira on e jam, yo Allah firtan on arsike, yo Allaahu arsuku on arsike laaɓuɗo, dagiiɗo, ɗuuɗuɗo, waɗaaɗo barki. Hara meɗen abbi on ga, si Allah jaɓi. Sonnaajo hombo watta ɗum? Duuɗa. Ne, Ummu Darda, sonnaajo Abu Darda on, ko e sahaabiyaat o jeyaa. Si moodi makko fokkitiino, o ɗowtana moodi makko haa ka dambugal. O wi'a, "Mi torike Allah, yo Allah reenu on, yo Allah aynu on, yo Allah dandu on albala'uuji ɗin fof, yo Allah udditan on arsikaaji dagiiɗi. Taw on addan men ɗo ko harmi de." Abu Darda ko yeeynoɗo ka maakiti. O inna taw on ɗaɓɓano men ɗo ko harmi addanon men de, sabu na meɗen waawi muññaade heege ngen ɗo, kono men waawataa muññaade yiite jahannama. Mi nanii Nulaaɗo no maaka, kala teewu ne'iraaɗo ko harmi, haray ko yiite ngen foddi e muɗum. Sonnaajo hombo watta ɗum? Sonnaajo hombo moodi mum yaltitata tun, o liɓa ko o joginoo kon fof, o doga. Si tawi ono jogii mbuusum poore, o jaɓa mbuusum poore kun, o wi'a, "Yo, alhamdulillah, he, Allah artiri on e jam. Kono on tampaali, on hawraali ton e satteende. He, en mba, meɗen huli haqqe mooɗon, meɗen jooɗii ɗo tun, yon doga, yon yangano men. E, alhamdulillah, Allah artiri on e jam. On taw ɗo ko jam woni ga, alhamdulillah, gooto nawna ɓiɓɓe fof no jam, alhamdulillah. Haray ko bisimilla, ko saɗi, ko tooli. Arata piiji ɗi fof no regila. Ene jooni on attoray fewnagol ngol tawo, mi naɓino ndiyan ɗan ka, on attoray nafagol ngol tawo. Ara, yani, ɗum ɗon surtinay tawo, kala kote kote ko wiyanoo to, ko on tigi wopondirno e sareetiiji, wopondiri e mabbanaaji. Ɗum ɗon o yejjitay ɗum fof hannde kadi. Tawa piiji ɗin fof no regila. Si kuyeeji ɗen no waɗa ka watteere, ndun ɗa no waɗa ka watteere, ko pijiri fof no rejiri. O hewta toon ɓiɓɓe ɓen fof, he, fotte to habbe mo ñaama. Tan raɓɗo ɓe fof tan mo naɓa to ɓe to, fottina ɓe, haa mawɗo on o ñaama, o jooɗo, e o jooɗo takko makko ɗon, haa o gayna ñaamude. Si tawi ko ndiyan o hatonjini, o ɓannana mo, si ko lanɗan o ɓannana mo, si ko ñama ko ɓannana mo, na ko woni o, he, on lanɗan a araani ga, he, kuyere honto woni, he, ɗum ɗo honto woni, ko ɗo ko ewnagol. Si tawi sonnaajo no warrude noon, tawa sonnaajo on attoto moodi muɗum ka kayborru ka danki, moƴƴina haa moƴƴa habbo moodi mum. Haana sonnaajo tawa moodi makko ɗaanoto, atta o hewtude. Wonaa ko haani. Sonnaaɓe goo ƴetta e ɗo taabu e ma honno wiyetee plateau on, tumba ɗon bananaaji ma tumba ɗon leemunne ma mango, jooɗo ka taraw ɗo, wifinoo ɗon haa e 22 heures. Yaha tawa moodi mum wuri e yangori ɗo fayɓe haɓaanike. Woni no waawi juulere no ɗaari noon tiwɗo. Noon tiwɗo ko wallahi. Albalaw. Tawa noon kun ɗon kun ko woni yeydiro ko fof si hawtaama, tawa yonata 200 000. Walla 200 000. Kono, so a wii a ittay kun e juuɗe makko, wonki kin ɓuri welde fii ittugol ɗo. O anndi wonaa kun wona e nder. Ko jottoɗo jono jalida e sukaaɓe. Ɓe ɗo ɗon, "E, jaajankaari yon ɗo, mi wayriima yiide." Ɓe ɗum ɗon, ko dakmitoto ɗon e haala ɓen ɗon, ɓe jodda ɗon, ɓe wifude ɗon, ɓe wolda, ɓe jolda, ɓe jawra. Ɗum ɗon no ɓurani mo hay so addani mo 1 million. Ɗum ɗo ko ella, batayaagal na non heɓorta. Ko debbo hombo watta sifa ɗum ɗon. Ko mi anndi waɗa ɗum ko Sénégalais ɓen. Sénégalais ɓen, si ɓe anndi moodi maɓɓe no arde. Ko saa'i ko ɓe, no ɓe moƴƴinta suudu ndun, ɓe moƴƴintinno, ɓe préparo, ɓe waɗa cuuraay, ɓe waɗa ɗum ɗo, ɓe waɗa ɗum ɗo. Si on tigi hewti, hay si tawi ko piyanooɗo ka laawol to, o talla, o yenna neene e baaba, so hewti o naati ka suudu tun, haray aduna on fof waylalike mo. O wonti, o naati e nder frigidaire, ɓuttay, o yejjita kala ko waɗanoo. Kono enen sonnaaɓe men ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, si ko ɓe jaɓɓorta on tigi tawo, ko wiigol facture courant addanooma ɗo, wo yoɓaali ɓe taƴi, ɓe taƴi courant o. Ma ko paykun mon kun, hanno no barmini paykun kawtal ɗo. Hara on tigi ñaamaali. Albalawji ko waɗi ko fof, ko rumo fuɗɗoto taw. Ko angal pinal, sina ɗum acci taw moodi ma taw haa o ñaama, o fowto, o foofa. Si tawi no woodi ko waɗi ton e albalawji ko waɗi ka nder suudu no ndaaron ɗo, e hoddiro Allah to huunde kaari no waɗi ga, kono men ettike no ɗumannora, en natta haray tawi maapa. Kono yaltugol on tigi taw ko ɗon taw o jaɓɓorta on tigi. Wallahi, rewɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ɓe finana no ɓe dankora gorko. Ɗum ɗo noon, ko heewi ko gorko on, o wonta satisfait. Hani albala on aray no ɗuuɗi. En tori Allah yo Allah o faami sonnaaɓe men ɓen, no ɓe jogora moodibo maɓɓe. Enen kadi yo Allah o arsuku en waawugol jontugol hakkeeji maɓɓe ɗin. On acci hakke yewtere nde juuti nde metti. Kono noon wallahi koko muusi ittata ko muusi. Koko muusi ittata ko muusi. En torike Allah yo Allah o moƴƴin galleeji men ɗin. Yo Allah waɗu barki e zurriyaaji men ɗin. En torike Allah yo Allah o ɓuttin galleeji men ɗin. Yo Allah o waɗu en enen worɓe ɓen ɓuuɓan ɓernde sonnaaɓe men ɓen. Allah waɗa sonnaaɓe men ɓen kadi ɓuuɓan ɓernde, waɗa en, waɗa ɓe ɓuuɓan ɓernde men, waɗa en ɓuuɓan ɓernde maɓɓe. Yo Allah o arsuku en yaajeende e neweende ka ngurndan men ɗo. Yo Allahu arsuku en wuurugol ka galleeji meɗen, wonnera sallallahu alaihi wasallam e sahaaba muɗum wuuruno ka galleeji men, hara ka galleeji muɗum, hara galleeji men ɗin ko heewuɗi tew liimaanu, ko heewuɗi tew diina selluka, ko heewuɗi tew ɓuttu e nafoore. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyil amin. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu ɗum ɗo njoddi aljanna. Ko ko yewtaa ɗo, ko non woniri. Ɗum non haray go en fof meɗen en yewtaama, worɓe ɓen yewtaama, sonnaaɓe ɓen yewtaama. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo arsiku en nande huutora. Ɓay yewtereeji ɗin haray no laaɓi koy. Min e hoore an, mi wonaa waɗoowo taaje ndee ɗoo yewtere. Alaa ko ɓeydee hen. Jooni ko torondirten, ɓe yeetike en kadi solution ji ɗi. Solution ji ɗin ɓe maakani en ko anngal janngugol. Yimɓe yo ɓe wakkilo ɓe jannga. Haray non no jeyaa e ko malinta banu Aadam, si yewtere sifa ndee ɗoo waɗaama, o ndaara ko tawata kanko ɗum ɗon ko geɓal makko, o ƴetta o ndaara no o wattira ellaaji ɗin. Si tawi ɗum ɗo ko moƴƴereeji woodaaɗe ni, ko jikku makko, o toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabintin mo e muuɗum. Si tawi hawri woni wonaa jikku makko, haray himo waawi heɓɓitaade hoore makko ila hannde. En weltanike ɓe, en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala. Haray jooni hiɗen feƴƴude ka lande. Lande ɗen non, haray lande arii gaa, si joomum en nanaali ɗe jaabe, haray ɗe yewtaama e nder yewtere nde, ɓay haray wonaa en tonnguɓe tun, tonngen jamaa on. Ko ɗum waɗi si ɗen ƴettude lande ɗe anndanɗaa hoore maa, ɗe ɗumannaaka gaa ɗen. Ngal ɗoo, ɓee ɗoo wi'i wondema si tawii gorko faalaama resude sonnaajo, tawi non on sonnaajo mo o faalaa resude waɗii hijab, maanaa o waɗii niqab, ko adii o jombeede. Mbela no shar'inaa Lislaamu on no newni nde gorko on yi'ata yeeso makko ngon, o annda mbaadi makko ndin, maa nde o yi'ata yoga e ɓanndu sonnaajo on? Embere maanaa ŋari makko kin. Haray ɓe maaki yo Docteur Mouhamadou Wuur jaabo ɗoo ngal ɗoo lanndal e yarhamakumullah. Tawi gorko ƴami sonnaajo buumiiɗo, hari o anndaano mo ado o buumaade. Sariya on no newni, no yamiri, no rerɗini, yo yii mo, yo debbo o, yo buumitano mo. O yi'a yeeso makko ngon, no sella ka o yi'a kadi belenji makko ɗin, no sella ka o yi'a juuɗe makko ɗen haa ka fuutorɗe, haa ka coɓɓuli juuɗe. Bal no sella ka o itta tikkawol makko ngol, suka on annda sukuru ndun hindu juuti kaa no juuta. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki, si goɗɗo e meɗen ƴamii debbo, yo o ndaaru e debbo on ko noddata mo e resugol debbo on, ko wakkilta mo resugol debbo on. Jaabir wi'i, felliɗo hadiisi on on, o wi'i, mi ƴamoyi debbo, e mi watti, mi suuɗoo mo e nokku ka tawata o ittoyay, e on no wiyetee, o ittoyay niqaab makko on, maanaa ko buubi yeeso makko on, o, haa mi yi'oyi, kuntu atakhabba'u laha, miɗo suuɗoo nokku go mi bakkitoo, o bakkiti haa o yi'oyi yeeso debbo mo, o wi'i haa mi yi'oyi e debbo on, ko wakkilimmi yo mi jombu mo. Goɗɗo goo kadi ari, wi'i, Nelaaɗo, miɗo ƴamude debbo jeyaaɗo e taakam ɓen ɗoo. Nelaaɗo maaki, ene a ndaarii mo? O wi'i, owoye. O wi'i, yahu ndaaraa mo. Sabu na rewɓe taakam ɓen ɗoo, woɓɓe e maɓɓe ka gite maɓɓe goɗɗum no ton. Idan haray ɗoo wi'aama yo o ndaaru e suddiiɗo on ko wakkilta mo jombugol mo. E happaaka ɗoo, kono haqqille no happi. E wonaa ko zahiriyankooɓe wi'i, zahiriyankooɓe wi'i no dagi ka o yi'a ɓanndu makko ndun fow, si wonaa hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin. Bal woɓɓe no yahi haa wi'i, hay buse ɗen himo waawi yiide ko yeeso ɗon woni o feƴƴata, ɗon woni sens interdit on. Kono ko selli kon naa haa ton kadi. Ko waɗi si tawii yette soojo yehi haa yi'o hiɗo no gasa feƴƴa, o feƴƴay jooni ka gite, junngo ngon kadi memay jooni. Kono non no wi'irɗen non, woɓɓe daande nden ɗo heɓi dow gaa. Himo waawi yi'ude ɗum non fof. Si tawii yeeso, ko yi'ugol yeeso ngol tun non tun gaynanii mo. Yeeso ngon ko ɗum hollata ŋari kin. Gite ɗen, e noppi ɗin, e kinal ngal, e hunnduko kon, e ñiiƴe ɗen, fayda ko ɗo ŋari kin woni. Tawi gite ɗen no njanɗi, no rawni. E ko rawni kon no ɗon, ko ɓawli kon no ton, gite.